خلق الإنسان من نطفة تمنى فإذا هو بشر سوي. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الإخوة، أيها الأحبة، في هذا المقام المبارك وفي هذا المسجد الطيب وأمام هذه الوجوه النيرة، يطيب لي أن أزف إليكم تحية الإسلام. تحية الإسلام هي عنوان للسلام. أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo nde tagoore, moƴƴini haa moƴƴi, tawi ella heɓataako, yiitataake. Tagoore nden fow, o waɗiri no haani waɗirde non, o arsiki ɗum kadi ko ɗum hatonjini kon. O moƴƴini, tawi ella waɗa alaa. O okkori, tawi hay huunde faɗaa. En yetti oo ɗoo taguɗo ɓiɓɓe Aadama ɓen hakkunde gorko e suddiiɗo. Itti neɗɗo on e toɓɓere maniyu, moƴƴini mo haa o moƴƴi, haa o wondi neɗɗo gaynoowo piiji ɗin yoga. En yetti o, en jarnii mo, hiɗen weltanii mo, sabu moƴƴere makko nden e neemaaji makko ɗin e teddungal ko o teddini en kon. Ɗi neemaaji makko ɗi o neemini en, ɗi lintataako. Alaa kadi hatti. Ko ɗi haana jaɓɓoreede, ko jarnugol mo, weltanoo mo, yetta mo, anndita ko kanko waɗi. Hara dullaali, hara jonnitaali kadi neemaaji ɗin mo neeminaa. En yettii mo, e en torii mo yo longin en konnguɗi ɗi welayɗi mo, ɗi o yettirtee ɗin. Yettiren mo ɗin konnguɗi, o jaɓana en kadi. En torii mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o mo o neli fii yurmeende, ɓurɗo tagoore nden fow waawugol jonnutugol jon haqqee, haqqee muuɗum. Ɓurɗo waawde wondude e ɓeynguure muuɗum ka nder suudu. Ɓurɗo teddungal, ɓuri kadi yankinaade. Ɓurɗo gomɗinde ko Alla cippini e hoore mum kon. Almaami meɗen on, mo yamiroɗen yo en ñentin, iwtiren ɓaawo mum on, ɗum ko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, yo Alla juulu e o. Yo Alla ɓeydan mo teddungal e yurmeende. Yo Alla juulu e sahaabaaɓe darinooɓe wallitii o, fii no ka diina ñiiɓira ka heɓa doole. Yeeyunooɓe wonkiiji mum e jawle muuɗum, acciti ɓeynguure muuɗum e ɓuttuuji muuɗum, darii waɗi jihaadi, noddi faade e ka diina ɗoo, noddiri konnguɗi muuɗum e golleeji muuɗum, haa ka diina hewti e nder aduna on fuu. Yo Alla juulu e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon, haa ñande darngal ngal darii, Alla taw hara hiɗen tawaa e ɓen. Aamiin. Haray si ɗum ɗon feƴƴii, en weltanike mawɓe ɓen ka misiide ɗoo, ɓorde almaamiiɓe haa e conseillerɓe haa e mawɓe gori ɗin ɗoo. En weltanike ɓe, en jarnii ɓe, ɓe newnugol ngal tummbondiral lislaamuyankowal waɗa ka maɓɓe ɗoo. En weltanike fewjooɓe ɓen fow ɗoo ka diina o, ka dawla o e o ndee nokkuure ɗoo. Sabu ko ɓay ɓe newnii si tummbondirɗen ɗoo, si naa ɗum hay sen tummbondirayno kono wonaa ɗoo. En weltanike sukaaɓe ɓen ka nokkuure ɗoo e sonnaaɓe ɓen ɗoo fow, wakkilaare ko ɓe wakkili ɗoo fii wurnutugol ka diina. Yo en weltanii karamokooɓe wonɓe ɗoo ɓen huɓɓuɓe duɗe Alqur'aan, fayɓe no jannga, no hunjoo. Mawɓe kadi no ara no ɓeyditoo. Sonnaaɓe hino janngine no faama. Waajuuji no waɗeede. Yen weltanii ɓe karamokooɓe, yen tori Allah yo Allah powɗu balɗe maɓɓe ɗen, yo Allah ɓeydan ɓe cemmbe e doole e polgal. En weltanike kala seeniiɓe ɗo fow, iwɓe ka woɗɗi, iwɓe ka ɓadii, ɗuhiiɓe e suddiiɓe fow, sewɓe e mawɓe, ɓay enen ɗo fof ko addi en, ko ɗaɓɓere moƴƴere, yo Allah okkor en moƴƴere nden. Ko arɗen ɗo ko ɗaɓɓugol faamugol Lislaamu, yo Allah faamin en Lislaamu on, arsika en kadi gollitirgol. Ko arɗen ɗo ko ɗaɓɓugol aljanna, yo Allah okkor en aljanna on. Ko arɗen ɗo ko fii wota en naatu yiite, Allah ta en naatu yiite. Yo Allah okkor en neweende, yo Allah okkor en ɓuttu, yo Allah okkor en timmoode moƴƴere, yo Allah naadu en aljanna. Allah waɗu ngal tummondiral ɗo sabu bakkaatuuji men ɗin fof ɗi yaafee, kesi woo, kiɗɗi woo, njanɗuɗi e fanɗuɗi ɗi annduɗen ɗi en anndaa fow. Torike Allah yo Allah faamin en diina kan, arsika en kadi wawgol gollitirgol. Haray ɗon feƴƴi ko toɓɓere nde ɓe makani en ɗo nden, ɓe haanuɗen yewtude ɗo fii muɗum, yewtaande fii muɗum nokkeli buy. Kono haa jooni ŋappuru no woodi. Ɗum woni haqqeeji wonooji hakkunde njombindirɓe ɗiɗo, resondirɓe ɗiɗo, hakkunde aaden e ɓeyngu mum, hakkunde sonnaajo e moodi mum. Ɗin haqqeeji wonɗi hakkunde maɓɓe, ma'anaa mum, mo bee ko honno haani jogorde oya? Mo bee ko honɗum haani waɗande oya? Mo bee ko honɗum haani henndaade e junngo oya? Mo bee ko honɗum haani ƴantugol oya? Ko honno ɓe wondirta ka suudu maɓɓe, tawa Allah no weltanii ɓe, tawa no ɓutti, tawa ko jam woni ton, ponso pansa alaa ton, sonko e duko e ŋermindiro alaa ton, siiɓondiro e ñaawooje alaa ton? Honno ɓe gerta haa ɗum waɗa? Ɗum waɗi o, si tawii ɓe rewii laawol ngol Allah wi'i ngol, ngol Allah wallini ngol. Ɓay Allah, ɓay ko kanko tagi en, waɗi e meɗen ko o waɗi kon, ko kanko anndi ko honno waaweteɗen ñawndireede. Himo waɗi e men goɗɗum ko wi'etee faale, yiɗugol. Himo waɗi e men kadi goɗɗum ko wi'etee añugol. Min ɗum welataa lan, min ɗum no welammi. Hakkunde faaleeji ɗin, wonde no ara luutondirgol, tawa an ko ko faalaɗaa, wonaa ɗum ɓeyngu maa faalaa. Yaho yahaa kadi tawa ko ɓeyngu maa faalaa kon, wonaa ɗum an faalaɗaa. Wonde no wona tawa on fow ko faalaɗon kon, naa ɗum Allah faalaa. Maaɗa naa ɗum Nelaaɗo faalaa, sallallahu alayhi wa sallam. Jooni non, gooto kala yiɗi ɓuttu ka mum. Gooto kala no yiɗi hara ka muɗum ko jam woni ton, ko ɓuttu woni ton. E wonaa tanaaji e albala'uuji e sonko e duko e ñaawore ñande woo ñande. Fii no ɗum wonirta non, ɓay ɗum ɗon ko huunde jibilli, tabi'i, ko non neɗɗo on tagiraa. Ko ɓe haray moƴƴere nde tagu mum ko kañum tun henndotoo. Hay si goɗɗo heɓay, kono ko kañum ɓurata. Winndooɓe joomiraaɓe haqqillaaji juutuɗi yanngotuɓe e aduna, gerdi e dewle haa maa yi'i dewle no gerde e muɗum haa hiɓe winndi ɓorde e attinooɓe haa e wonɓe fewndo ɗoo. Julɓe e ɓe wonaa julɓe en fof no winndi ko honto gorko on e ɓeyngu muɗum rewata haa galle maɓɓe ɗen ɓutta. Mo bee winndiri no faamiri non, fodde no jarribori non, e no yiiri non, e no tanƴinori ko nii e woni ko marsirta. Kono tawaama ko marsinta woo ko si tawii ko Allah jippinnoo e Nelaaɗo kon gollitiraa. Sahaabaaɓe hanki, so a yiino, so a yehi haa Allah mantii ɓe, wi'i, "Mi ɓee ɗoo, mi weltanike ɓe," radiyallahu anhu. Allah wi'i, "Mi weltanike ɓe fes." Ɗum ko garaade moolanaaɗo. Mo yowi on ɗon garaade, haray tigi tigi on, haray ko ɗon hatti. Ko ɗon hatti, ɗon woni admiral. Garaade sakkitiiɗo on, ko Alla weltanagol ma. Sabu na Alla weltantaako ma, haa gayna kadi o yilto inna, a'a, en haɓii. Ko waɗi nde mo weltano ma, haray mo anndi hannde kadi ko waɗoyta yeeso ton ko fof ko ko welata mo. Sinaa ɗum, hay si a waɗi hannde ko welata mo, ɓay mo anndi janngo a waɗay ko mettata mo, o weltantaako. Ko ɗum kala wiiɗo sahaabaaɓe ɓen ɓaawo Nelaaɗo ɓe yiltitino, ɓe wonti heeferɓe, o anndaa ko o geri, o anndaa ko o wowli. Awa anndaa, awa Alla jaka anndaa ko aroyta ko. Yoo. Ko honno o wi'rata o weltanike ɓe? Himo anndi ɓe yaltoyay diina. Haray feewaali. Idan, ko honɗum waɗi haa Alla wi'i weltanike ɓe? No woodi ko ɓe waɗi piiji, ko tawata no sattani en enen seeɗa. Honɗum woni ɗum? Gomɗingol hooloo ko Alla e Nelaaɗo woni e yewtude kon, ko ɓe woni e yamirde kon. Tawa sikke alaa, eɓɓa itta alaa. Ko ɗum mankani en enen buy e meɗen. Ko ɗum haɗi haajuuji men buy feewa. Goɗɗo e meɗen yette, a, ɗum ɗo no ka Alqur'aana, Alla no yamiri ɗum ɗo, inna, haa, ko goonga. Kono, haray fewndo ɗo on taho, ɗum ɗo welaa fii waɗugol. Maa ɗum innaama adda hadis selluɗo, o no ka Sahih Bukhari, maa no ka Sahih Muslim. O inna, a, tigi, ii, hay si ko ɗum. Kono, tigi on fewndo ɗo on, menen bolonda amen fof anndaa ɗum. Menen leydi amen ɗin ɓuri anndaa ɗum. Ndaaree sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe ko honno ɓe wa'unoo? Ko huunde nden welaynoo on tigi wo, ko intérêt makko wonnoo e mum wo, si tawii o yeetaama wonde awa Nelaaɗo harminii ɗum ɗo, haɗii ɗum ɗo, maa aaya Qur'aana cippike hanki maa heƴi hanki, wonde ɗum ɗo wattaake. Wonaa yo wi'ude awa ko haa mi hewtitoya ka suudu. Ko ɗon e ɗon o accata. Ndaaree ka harmingol beere, no jeyanoo e ko ɓuraynoo ɓe wele kon e ko yaretee kon beere. No ɓurani ɓe hay ndiyan. Tawi jillii e ƴiiƴan ɗan wontii tagudi. Ɓay point final on arii fii harmingol beere nden, fa hal antum muntahuuna. Aaya on janngaama, mo bee ko ɗon immii. Aaya on kan ka juulirde cippii tawi Nelaaɗo sallam, Nelaaɗo janngani ɓe ɗon, ko ɗon mo bee hawti kisan rewri ɗon, dogi haa hewtoyi ka suudu muuɗum, yahini luuluuru mum beere ndu mankunoo ndun, ndu tawata hara ndun ɗon no mankanoo ka junngo memataa, ka payko hewtataa. Ƴettoyi ndu, ronndii ndu, addi haa ka laawol, fusi ndu ɗon. Na wi'ugol ko haa mi miijitoo ma, haa ɗum no metti accude ɗum, ko seeɗa seeɗa accirtee, ko ɗon e ɗon nde wootere. Ndaaree sonnaaɓe ɓen, no Aisha fillori non, o wi'i, ha, emba ɓee sonnaaɓe ferɓe, sonnaaɓe Qurayshankooɓe ɓee, ko sonnaaɓe tedduɓe, jogiiɓe ɓural e teddungal. O wi'i, kono mi yi'aali ɓurɓe yawde jogitagol ko Alla yamiri waɗa, ɗoftoo Alla ɗon e ɗon, hara na wi'ugol ko haa nden hewti ɓee sonnaaɓe taa kamɓe Madiina. O wi'i nde Alla cippinno, "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayn." Nde oo ɗoo aaya cippi, o wi'i, "Amadat kullu wahidatin minhunna ila martiha." Mart kisa'un ghalizun yuktasa biha. Fashaqqathu faghtamarat bihi aw fa'tajarat bihi. Fa asbahna yusallina khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mu'tajirat ka'anna ala ru'usihinna al-ghirban. O wi'i nde oo ɗoo aaya cippi, sonnaaɓe ɓen jannganaa ɗum. Ɓay aaya on cippike, Nabi sallallahu alaihi wasallam yeetike ɗum sahaabaaɓe ɓen ka juulirde, battane julde, gooto kala immii yahi hewtoyi ka suudu muuɗum. No qissa goo ardi non, maa ɗum fillayee goo no ardi non, gooto kala yahi janngani aaya on ɓeyngu mum e ɓiɓɓe mum ɓen e banndiraaɓe mum ɓen e yumma muuɗum e kala sonnaaɓe wonɓe ka nder suudu mum, tawa konngol makko no hewta ɓe. Nde ɓe jannganaa ɗum ɗon e ɗon, gooto kala immi. O aaya on ko wi'i Nelaaɗo, yeeto sonnaaɓe maa ɓen, e ɓiɓɓe maa rewɓe ɓen, e rewɓe juulɓe ɓen, yeeto ɓe yo ɓe cippin e hoore maɓɓe jilbaabuuji maɓɓe ɗin, dolokkaaji maɓɓe juutuɗi ɗin, yo ɓe cippin ɗum e maɓɓe, ɓe buumitoo. Ko ɗum ɗo waɗata haa ɓe anndee ko ɓee ko rewɓe julɓe nii, ko rewɓe rentiiɓe nii, ko hiwɓe hoore mum, wonaa yeeyooɓe hoore mum nii, wonaa rewɓe yoolo yaala. Hara goɗɗo lorraali ɓe, siiƴugol ɓe, ɓaaƴa ɓe, e on no wiyetee mbelloo ɓe. Nde ɗum o aaya ɗo ari, gooto kala e sahaaba ɓen dogi ka suudu muuɗum, yeetoyi e sonnaaɓe wonɓe ka suudu mum ɓen. Aisha wi, gooto kala ko ɗon e ɗon dogi kisan yananoyi e wudere muuɗum. Si tawi wudere nden no yaaji, no njanɗi, seeka nde pecce ɗiɗi, ƴetta witto goo, ko ɗum ɗon hawrata tiggaare, tiggoo buumoo. Ɓe fof ɓe watti, ɓe ari hiɓe juula ɓaawo Nelaaɗo e on wagutu heeduɗo ɗon, tawi ɓe fof maɓɓe ɓe lannii buumaade, no ɓawli, so a ndaari ton a sikkay ko ɗi colli kaakaaji ɓaleeji kir, a sikkay ko ɗin jooɗii ton. Ɓee ɗoo ko ɗon e ɗon. Amma enen, hiɗen jogii problème ko waɗi, hiɗen arde, hiɗen waajeede, hiɗen janngude, hiɗen yiide, kono ko gollitirgol ngol ko seeɗa seeɗa, no neeɓi haa. Ko ɗum waɗi, ñaawooje ɗen ɗe alaa e waɗde batte e meɗen heña, wano ɗe waɗirnoo batte e sahaabaaɓe ɓen, ko ɗoo ɓurduɗen. Ko gomɗingol hooloo ngol, ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maakayno mahen jihaadi. Mo waraama ton, haray si tawii wonaa wonnooɗo e dogude hewtoya wara, ko wonɗo e wartindirde e heeferɓe, himo fewti ɓe, himo etaade ɓe ko mari feere kon haa ɓe attike ɓe warii mo, haray ko aljanna o fokkiti. Ɗon e ɗon. Wonaa wiigol, awa, haa mi miijito, haa mi ndaara ko mi acca ka ɓeynguure, haa paykoy an koy no fanɗi tawa koy njanɗaali, awa, paykoy an koy no yahi koy addana Alla an tawa goɗɗum mi naftoraali, yo mi accu mi ɗumanno tawa seeɗa. Fii kala ko yeeyugol hokki, kono ko ɗon wonti hawto kisan o yaha. Ndaare wano Hanzala al-Ghasil, himo njombi, himo watti ɓeyngu makko e suudu jemma. Hoore subaka o ƴetti ndiyan, o naɓi ka hurgo, himo lootaade. O nan ɗon no ewne, awa mahen ka jihaadi, awa fokkitaama ɗo, awa fokkitaama. O tawi immagol ɗo yilto, yaha lootagol haa gayna, yaha wayno ɓeyngu makko, o wi, gasso waɗi ɗum, haray ɓe accii mo. Ko ɗon o ɓorni conci makko ɗin, hay o lootaaki. O tufiri ɗon hurgo ngon, o rewi ɗon. Ɓeyngu makko anndaali, habbi haa ronki, yahoyi, tawi ko miran ndiyan tun jooɗi. O yahoyi, o haɓoyi haa o wara e muɗum. Nelaaɗo wi'i, mi, o neɗɗo mooɗon ɗo, Hanzala, mi anndaa alhaali makko. Sabu na mi malaa'ika ɓen no wengi mo ka hoore hakkunde asama e leydi, himo ɓe lanndo e ɓeyngu makko, ɓeyngu makko winni o yaadoyi janaaba, ɓe inni, "Eyyo, a ko ɗum." Enen hannde wolte, a fi sabilillahi, awa, taw ka waɗe ko hakkilde, waɗe ɗum ɗo, mo bee ndaara oya. Mo bee happa, awa, si woni ɗo yontere hannde, on tigi yo ndaaro ɗo e yontere hannde, yo miijito. Ko ɗo woni ko sendi kon. Arten ka mawdu meɗen, ko ɗum ɗo ko ndaɗɗugol, ko hollugol wonde so a yi'ii problème ji no ɗuuɗi ka galleeji meɗen, ko méthode Alqur'aana on e sunna Nelaaɗo on sallallaahu alayhi wa sallam, ko ɗum manki nder ton. Kala galle ɗe mahaaki e hoore deftere Alla nden, e hoore sunna Nelaaɗo on, wallahi haqqeeji ɗin ɗi yeeboto ɗon. Ka haqqeeji yeebi woo, sonko waɗay. Si on tigi ronkii henndaade haqqee mum on hannde, janngo o henndaaki, faɗɗi janngo o henndaaki. Si tawii ko gorko on, ɗum kan faabo waɗay kisan, ɓay kanko ɓuri jogaade doole. Si ko sonnaajo on, kan kadi no woodi laawol goo ngo o rewoyata, awa, muraan nu yaw yaayna, he, min alaa e faamondirde nani. Ɗo bii mi ƴetti mo, min alaa e faamondirde. Mi anndaa ko o, Sonko waɗay kisan, ko honɗum waɗi? Ko haqqe woni hettaaki. Idan, galleeji men ɗin etoɗen ɗi mahoo e hoore deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallama, ko ɗum waɗata kulol Allah ngol, si tawii ko ɗon waɗay haa jonnita, gorko on jonnita ɓeyngu makko, haqqeeji ɓeyngu makko ɗin, hay si tawii kanko ɗum welataa mo ka ɓernde. Hara debbo on welataa mo, maa debbo on ɗoftaaki, maa debbo on no wuli hunnduko, maa debbo on labiraaka non, ko oɗa ɓuri beɗɗude, ko oɗa ɓuri labeede, ko oɗa ɓuri ɗumanande, kono ɓay himo anndi ko kanko addi oo ɗoo, ko e konngol makko o jooɗii, ko kanko dumbi mo ɗon, o heɓiroytaa nokku goo sinaa e juuɗe makko ɗon, himo anndi Allah lannditoyto mo si o waɗaali, o waɗira sabu ɗum inna, ah, ko ade woni waɗirde ɗoo ko sabu Allah. Wal aksu bil aks, ko non kadi debbo no waawi hara moodi makko welataa mo. Ɗuuɗaa nafa. Hino fiddi, no ñaaɗi, no ñanngi, no metti wondude. Kono himo anndi, si o jonnitaali moodi makko haqqeeji ɗin, haray naa hakkunde maɓɓe wonoyta ñande darngal. Ko hakkunde makko e Allah, yo jonnutu haqqeeji ɗin on, ko ɗon wonata. Sabu hulgol ɗum, waɗa haa o jonnita haqqeeji ɗin. Ñande goo yimɓe feƴƴunooɓe hakkunde goɗɗo e ɓeyngu muɗum, tawi himo waɗi ɓe makko ko metti. O ƴanti ɓeyngu makko haqqeeji makko, jonni mo. O jali, o inni, "A jonni lan le ɗo?" O wi'i, "Anndi non ko sabu hombo mi jonnir ma ka? Hakkunde men tun nun. Ha, neeɓayno a hendaaki haqqe juuɗe an, ɓay anndi no waaɗa." O wi'i, "Kono o wonɗo dow ga, wiiɗo yo mi jonne, mi suusataa on ronkude ma jonnude, ɓay haray ko min e makko waddoyta haray yawmal qiyaama." O wi'i, "Emba mi yetti o mo waɗirɗaa sabu muɗum." Gorko on wi'i ɗum, "Emba mi yetti waɗirɗaa ɗum sabu muɗum, ɓay ko enen ɗo tun hakkunde men en ɗo tun ɗum, haray no muraadu no ton." Idan, resondirgol ngol, yani dewgal ngal, am, l'islam artawi njombindirgol no woodi e nooneeji. Lislaamu ari, redresi ɗum, moƴƴintinni ɗum haa ɗum labaa. Tawi kadi satta, mettaa fii protocole ji ɗuuɗaa e muɗum. Alaa ƴawa cippo, alaa guru gara. Ko on ɗum ko yaa, sa yii jiwo mo faalaɗaa on, ko yaa yaha yiyaa mawɓe makko ɓen, inna o jiwo mon ɗo, miɗo faala yon okkan o dewgal sunna e farilla. Ɓe inna men okkiima. Ɓe inna mi jaɓii, mi weltike. Seede muɗum hino ɗo teŋe makko on haa sabakaari. Ɓe inna awa. Jooni ko homɓe seedotoo ɗo? Awa kaari ko seede, kaari ko seede. Awa almaami bismillah, waɗane en ɗon du'a. Ɓe waɗa du'a. Lanni, no waawi tawa ƴetta 5 minutes. Tawa dewgal selli hakkunde on gorko ɗon e on suddiiɗo ɗon. Ka l'islam, c'est très simple. No weeɓi haa feƴƴiti. Alaa himbiri giigiire wo. Kala ko yiɗon ton waɗaama guru goraare, anndu ko enen faggitani ɗum hoore. Wonaa Allah yamiri ɗum few. Ka sonjiɗen wo, anndu aada wi tawaama nder ton. Ko ɗum waɗi a taway ɓee to no ɓe gerta non e ɓee ɗaa no ɓe gerta non haray naa gootum. Si ko diina, ko wattee ɗoo kon, sa yahii Makka ko ɗum tawata no waɗee. Sa yahii Chine ko ɗum tawata no waɗee. Sa yahii Amérique ko ɗum tawata no waɗee. Ko waɗi fof ko binndol gootol ko ɗon e woni e ko tuugini, ko lampo gooto woni e yonnaade. Kono si wonii tun aadaaji, wonii tawi tawi, wonii faale, wonii mbeleeɗe, ko welata ɓee ɗaa ko naa ɗum welata ɓee ɗaa. Ko ɓee ɗaa tawi ko naa ɗum ɓee ɗaa tawi. Ko ɗum waɗi piiji ɗi radi serten. Allah non no rerɗini wonde ko yo njombindire. Ɓay kan faale ko Allah waɗi kon e gorko fii debbo, e ko o waɗi kon ka debbo fii gorko, on faale ɗon waawataa ko mulaade. A juulataa haa on faale ɗon lanna ka ɓanndu ma. A hoorataa kadi ko hulɗa Allah o, ko wonɗa ustaazu o, ko liimaanu o njuuti o, on ɗon faale heddoto ko bee o itto, o ittee. Imma o ittiree ka dagori, si wonaa ɗum ka sakkitortee ɗon ka haram. Ɗum ko huunde, shay'un jibilli, ko gariza, ko Allah aawi ɗum e goɗɗo gorko on, e himo faalaa sonnaajo, mo hatonjini sonnaajo, o ittay faale makko e sonnaajo. Ko ɗum waɗi yo walle haa o heɓa araka ka dagi. Yonaa ɗum, ko ka harmi toon woni e yaade jooni. Ko noon kadi sonnaajo on no faalaa gorko. On maylu ɗon, o jibinte wona seeɗa ɗum anndaa kisan. Ko waɗi o jibini jooni na ko hombo jombete, wina ko ɓeeɗan jombatanmi. Haray mo waawaa laɓɓinde taw. Ɓeeɗan jombatanmi, ɓeeɗan jombataaya. Kono anndirtaa huunde nden ko, yani ko huunde jibilli, tabi'i. A waawataa kalde ɗum ɗon. Jooni noon, Lislaamu waɗi ko laawol honngol rewetee haa ɗum heɓoo, hara kadi nafoore no woodi, hara teddungal no woodi, hara ɓiɗɗo on no hitti. Ko hittini ɓiɗɗo woo ko si dewgal attike mo. Yani ko teddungal mooɗon, awa haray bimbi, haray mi salla jaɓi e 9 heures, min etto hara 9 heures, hara en tongaaki ɗon, hara miɗen yiɗi on fof yo on tawe ɗon, yo on seeno. Alhaji Kaari en, Oustaz Kaari en, Docteur Kaari en, Ceerno Kaari en, hara miɗen faala on fof yo on tawe ɗo, denna bo feññingol innere, hara ko teddungal jamaa on fof, gorol e dewol. Ko si tawi dewgal attino, si o heɓi dey, si ko ni o heɓori tawi dewgal he attaaki, o wiyete ene, o jiwo Kaari en on de, o no nandani mi, o yeeso ngo rawniti dey, taw si o fiɗaaka, nde wootere tun inno e, on ko reedujo. Hannde kadi lanndataake, tefataake kono ene o heɓiino, on heɓi reyno ni. Gooto moɓɓataa ɗon yimɓe. Ko on tigi hertata o. O moɓɓataa no wiya, "A almaami ɓen, awa sende non, awa almaami ɓen ka julɗo, hara jooni miɗo an on no heɓuno fattu, haray bimbi, haray ko dennugol." Alaa ton haray. Laata ko ni, o jiwo man ko on, o huɗaaɗo ko o heɓiriino ɗo ni. Kono ko ni feƴƴirta, anataake fii denna bo, anata, wata fii denna bo no wowle. Idan haray Lislaamu ndu rerɗini wonde marɓe feere jombugol ɓe yo ɓe jombu tentini ka sukaaɓe. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ya ma'ashara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Kono yo dental sukaaɓe. Kala marɗo mon feere jombugol, yo jombu. Feere nden ko taw on tigi no mari dépense, no mari ka suddiiɗo on hoɗa. Himo waawi mo holtinde, himo waawi mo ñawndude si tawii e nawni. Himo waawi dankaade, himo waawi kadi dankaade ka danki. Tawi himo waawi dankaade e ñaamete e yarnugol e ñammi e ñawndugol, himo waawi dankaade ka danki, haray ko ɗum woni ba'a on, haray o heɓii taaga, haray ko yo jombu. Taw habboyna ko bee o heɓoya villa, maa ko tuma wiwti Amérique, maa haa o yaha taw Angola, maa o uddita magasin, maa o waɗa import export, o yaha Chine, o arta, o ƴawra ɗo, o joldira to. O anndaa si ɗum heɓoyto. Yo jombu heña. Yalla maaki sabu ko ɗum ɗon hippata gite on tigi ɗen, ko ɗum reenata kadi farji makko hara o yahanaali ko harmi kon. O maaki, "Tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mubahin bikumul umama aw mukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Jombe rewɓe yiɗooɓe moodi mum foti, tawa kadi ko jiidotooɓe. Sabu ko onon mi mantorta e hoore moftaali ɗin yawmal qiyama. Allah wi'i en ka deftere makko, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba." Njombe sonnaaɓe laaɓanɓe on. Sonnaaɓe laaɓanɓe on, daganiiɓe on, si on mari feere, fuɗɗo e ɗiɗo, waɗon ɗiɗo nde wootere kisan. Si feere nden no yaaji ɓuri ɗum, yo on tigi waɗu tato. Si no yaaji ɓuri ɗum kadi, yo waɗu nayo. Si mo anndi o nundata hakkunde maɓɓe, o fotinta hakkunde maɓɓe, yo haaɗu e gooto taw. Fii ƴettere nden, yamirgol yo e ƴettu ɗum no ɗuuɗi ka Alqur'aana moƴƴi. Jooni non, ko hombo haanɗaa ƴettude an gorko on? Fuɗɗagol taw moƴƴingol suudu mun ndun, fuɗɗagol ɗaɓɓugol ɓiɓɓe moƴƴuɓe, ko yaa suɓano ɓe awdi moƴƴiri. Sabu na ko heewi kon, ko moƴƴi ko e nder ko moƴƴi yaltata. Ko boni kadi ko e ko boni yaltata. Wonde non no yiltondira, ko boni no yalta e ko nder ko moƴƴi, ko moƴƴi no yalta nder ko boni. Kono ɗuuɗa. Yukhrijul hayya minal mayyit, wa yukhrijul mayyita minal hayy. Kono ko woni règle on ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko boni kon, ɗum ko ko boni jibinta. Ko moƴƴi kon kadi ko ko moƴƴi jibinta. Idan yo on tigi suɓano mo taho neene moƴƴo. Ko ɗum goɗɗo, arabijo neɗɗo e mawɓe Fulawa, hino mantano ɓiɓɓe mum ɓen, no holla neemaaji ko o neemini ɓiɓɓe makko ɓen. O wi, "Moƴƴere an attiinde nde mi waɗani on nden, nde tawata hiyon fotimmi e jarnude, mi suɓani on neene moƴƴo rentiiɗo. Tawi naani o moltori, o yahi o heɓiroyi o. O wi'i ɗum ɗon yette Allah moƴƴi. Yo mari neene, yonɗo ko wi'ee hiɗon mari baaba. Fii ɗum ɗon, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no orienti en, no holli en ko honno on tigi ɗaɓɓirta debbo, e haana ɗo jombeede on. Laaɗo maaki, "Tunkahul mar'atu li arba'in, li maliha, wa li jamaliha, wa li hasabiha, wa li diniha, fadfar bi dhati dini taribat yadaka." Laaɗo maaki, debbo no jombire sabu piiji nayi. Si tawi gootel e ɗin piiji nayi no e makko, ko heewi ko ko soddata. O wi'i li maliha, sabu jawdi makko ndin. Si tawi debbo on no mari, ma mawɓe makko ɓen no mari, ko heewi ko ko soddata. Ndaare tun ɓiɓɓe patron ɓe ɓen, hay si no wawi o buubuuru, kono jombete ɗum. Sagatari goo inna, si mi jombi ɓiɗɗo maɓɓe, ɓe walla mi heɓa visa mi yaha Amérique. Ma ɓe udditana lan magasin Madina. Ɗin yaha jomboya ɗon. Ko tama o wari yimɓe ɓen fayda. Hay si heɓoytaako. Kono si no tanƴina, on tigi wakkiloto. Alaa dan ɗoyngal ngal tanƴinoreede. Ɗum no waɗa o jombe. Wa li jamaliha, ma sabu ŋari makko kin. Woɓɓe kadi ko ɗaɓɓata ko debbo labaaɗo, hara no rawni, no foti darnde, no feppiti, no moori kinal, no juuti soggudu, no waɗiri ni, no wattitiri ni. Ko heewi kon kadi rewɓe labaaɓe ɓen, ɓe heewaa soldude sina hara ɓe yeeyi hoore maɓɓe. Si ɓe waɗi hoore maɓɓe ɗon marchandise hendiiɗo o, o huutoray, ɗum kadi no labbe luttira non. Meɗen marno jiwo telen ka amen. Ɓurɗo labeede e Pullo Fuuta. Piiraaɗo misal, wiya ɗum ko misal. O ƴetta, o yawiti moodi makko, wiya. Tawi no ɓurdi seeɗa ka ŋari. Ŋari makko ki janfii mo, o sorti e juuɗe on ɗon gorko few. O immi, o dogi, o yaari Sierra Leone ɗo taw. O cippiri e aduna ton haa aduna laƴini mo. O dogi, o arti Conakry ɗo. Kono ko mi wi'i on himo labaa o, mi hewtinaali. Himo rawni, sa himo a wi'ataa ko ɓiɗɗo ɓaleejo. Sukunu makko ndun no wayi wa sukunu arabe. Himo labaa haa hannde. Kono tawi yiɗo o yiɗi ministre ji e directeur national e ɗum ɗo e ɗum ɗo fijiri yiltindiri ɗon haa o mooɓoyi sida haa o heewi tew. O aro ñande goo mi yahi mi ndaari mo, Cosa ɗo, e honno wiyetee, iwrugol Cosa cippoyo to ko honno ko Petit Simbaya, Petit Simbaya. Mi tawi on no waali juukoy makko koy ko seeɗa ni lekkun almeeti ɓuri, koy ɓuri lekkun almeeti. Tawi sa yii a wi'ataa ko banu Aadama waali ɗo. Mi annditi non on fewndo ko o jurbi on tumaati hari ko men toso koy ɓe janndaali foti. Tawi a suusataa nda, tawi ko menen jeyɓe ɓattiiɓe ɓen, si goɗɗo suusa na, wi'ee yo on tigi naatu, nan ɓe jaɓataa on tigi naata. Ɓe ɗan ɗo, mo e janno jaasi. Tawi waylike wonde ɓiɗɗo Aadama few. Wonti ko wayi wa kullu. Alaa ka ndaarata e makko tawa aɗa suusi ndaaro. Non woni timmoode makko nde, balɗe seeɗa tawi maayi. Idan ko heewi ko rewɓe, si tawi ɓe labaama, si tawi ɓe waɗaali non, ɓe yeeyaali hoore maɓɓe, ɓe sontataa. Ngal maaki debbo no jombiree sabu ŋari muuɗum. O wi'i tamu ɗum ko debbo jombirtee, wa li hasabiha, sabu dambe makko on. Si tawi debbo on, suudu ka o yalti ɗon ko suudu jogiindu teddungal, suudu anndiraandu ganndal, anndiraandu laamu, suudu teddundu. Ɗon kadi haray mo bee no faalaa heɓude ɗon. Sa bakike tedduɗo, a tedday. Nayaɓun ɗum, Nelaaɗo maaki, e sabu diina makko kan. O wi'i, oo ɗoo ɗon wota fuuto ma. Woɓɓe ko woni ɗaɓɓude, ko debbo jon jawdi. Hara no jogii otowal, voiture personnelle, no jogii galle muuɗum, taa si hewtii Petit Pila hoy, awa jooɗoto ɗon on tigi annawaare ɗon, haa inna e aɗa yetti Allah. Oo ɗoo ko jommbaaɗo. Fanni on weldi, bisimilla. Ñande ɗum an o wayta ma, hey, ko min na anndani, a tawa miɗo darani ɗo. Ale, ta mi yiituma ɗo hannde kadi. Ko ɓikkoy koy, hay si koy yawike ma, a suusataa koy piide. Sa memi ɗo gokko, awa goɗɗum waɗay non. Awa goɗɗum waɗay non. Ɗon goɗɗum waɗay non, ko maana a yaltay ɗo jooni. Si tawi a jommbiri mo fii ŋari makko kin, ko wi'uɗen kon ɗaa, si o ŋarini, si naa hara diina no tawa, haray ŋari makko kin naa an tun jeyki. A kafiday e sukaaɓe buy. Haray mo bee ko yo ƴettir senngo. Si tawi ko sabu dambe makko ɗen ƴettirɗaa mo ko heewi ko, ñande haɓoyɗon o, ɗi ɓe wowlete ɗin, a niisitay ko ƴettanoɗaa ko. Ko ɓe yetto ma, ɗum no metti. On kadi na men no watti mo goɗɗo. On hari ko goɗɗo ado o jombude o jiwo men. Ɗum no metti honno? Wonaa kanko, ko enen waɗi ɗum. Ƴettugol jiwo no on jonna on. Hara a heɓi yawre, ko metti konguɗi ɗi a yejjita haa ñande mayɗa. Amma si ko sabu diina makko kan ƴettirɗaa mo, kanko ko o seytini o, himo anndi haa ka o hattata. No woodi ka o feƴƴata. Diina waɗay barrage. Si on naa diina, on tigi yahay haa hattoya. Hay so nii soya yeeso, ɓeyna ko ɗum wowluɗaa. Hari mi wowli, awa wowli ko wowlataake. A, hari mi wowli de, jooni awa ɓe accana hakke. A, ko ɗum waɗɗaa, ko ɗum gerɗaa, ko goɗɗo geraali haa hannde, a, hari mi waɗi de, min mi anndaa. Ko heewi ko. Amma si tawi diina no ton, kulol Allah no ton, on tigi ko haa nokku goo o yahata, kono o dartoto ɗon. Diina kan o jaɓata o feƴƴa ɗon. Ko ɗum Laamɗo maaki oo ɗoo, oo ɗoo wota o laawo ma, wota o fuuto ma, sinaa ɗon aray a perdi. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Khayru nisa'i man idha nadharta ilayha asarratka, wa idha amartaha ata'atka, wa idha ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa fi malika." Laamɗo maaki, sonna ɓen fof ko ɓuri moƴƴude ko sonnaajo mo tawata si a ndaari mo tun a weltoto. Si a ndaari mo, ndarɗe ko ndaarɗaa mo kon e makko weltinte. Naam, ɗo noon naawigol tun jooni, tawa ko si tawi himo ɓorni udi ma, himo ɓorni honno wiyete Bamako ma, hino holɓa no kata ka tan no himo waɗi jawe, waɗi seenije, waɗi koɗi noppi makkiyi, waɗi ɗum ɗo. Naa ɗum ɗon tun neɗɗo foti e weltorande ɓeyngu mum. Naam, ɗum ɗon no tawa. Kono no jeyaa e ko weltinta gorko si tawi ko julɗo kanko kadi haqqan, o yiigol ɓeyngu makko no ɓorni conci Lislaam. O yiigol ɓeyngu makko no waɗa ko moƴƴi, no hoora naafiilo, no jannga Qur'aan, no ne'a ɓiɓɓe needi moƴƴiri. Ɗum no haani weltinde mo. Ko goonga, hara debbo on kadi no foti e cuɗanaade moodi muɗum. Ɗum ko e pinal ko haani waɗde kon. Ndaare Aisha radiyallahu ta'ala anha, kala ko anno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yiɗi, o etto pooɗa ɗum ɗon o adda. Ñande goo o yahuno, o yi'i conci labaaɗi gasaaji wonde rido. Kono tawi deeseji no toon, o wi'i, "Ah, ɗii ɗoo, si mi waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o weltoto." Nelaaɗo aroyi ka suudu, tawi suudu fof no waɗa ridooji no para haa no lama. Mo sikka ɗo, o waɗi watte kon fof. Naam, ɗum ko ani ɗum ɗo holli ko etagol debbo on no haani etaade fii no moodi makko yiɗira mo. Ko rewɓe bus, rewɓe meɗen waawataa waɗde, en aroyay ɗum yeeso Alla jaɓi. Kono tawi jaka o falju, o anndaa Nelaaɗo yiɗaa foto. Idan, si tawi a ndaarii mo, a welto. Goo. Ɗiɗi, si a yamirii mo, Laamɗo maaki hara si a yamirii mo, o jaɓay. O ɗofto. O naawigol, "Ah, hee, mi gaynantaa on ɗum goy. Onon hiɗon heewi nele. On anndaa fewndo miɗo fokkitta o yeeyugol. Wonaa ɗum fewndi fewndo. Min taw on tugginan fewndo fii ɗum. Mi jaɓantaa on ɗum fewndo, miɗo fokkiti haaju. Ari waɗanaa mi huunde kadi, waññinan ɗo kafe. Ee, min fokkiti ka haaju. E, a waññinanta kafe? Oo, jooni waññi, miɗo jooɗi ɗon termus on ɗon, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗon. Aɗo maaki, si o yamirii, si a yamirii mo hara, o ɗoftoto. Si a yehi a accii mo, wonaa o wiya, "Yo, alhamdulillahi rabbil alamin. Kana seeri ndi yehi." Aɗa hettike jooni. Nodda ɓe faala, yaha ka faala, ɓornoo ɗi faala, waɗa ko faala. No woodi, wallahi, sonnaaɓe goo, waɗɓe hijaabu ko ɓe waɗani hijaabu ko moodi maɓɓe. Si ɓe anndi moodi maɓɓe aray ɗon, maa annduɗo ɓe anndi moodi maɓɓe, ɗon ɓe ɓornoo haa moƴƴa. Si ɓe wonii ka tawata hiɓe anndi ɗo moodi maɓɓe luuɓataa, annduɗo moodi maɓɓe luuɓataa ɗon, alaa eggoowo ɗon haala ka naɓa ka nokku goo, salla ɓe ɓornoo ko ɓe faalaa o. So a yii mo aynataa ko o hanki wonnoo to, ko o woni ɗo hannde. Almaaki hara si a yehi a accii mo, o reenante hoore makko. O reenay hoore makko. Reenugol debbo hoore muuɗum, firtaa tun hara o wattaa zina. Yo taw kadi hara o weeɓitantaa ko worɓe jananɓe ɓe ndaara mo haa ɓe yoodoo. Si tawi woni on tigi o aray ndaara, aray o jalanay mo o yiwo, o mootanay mo o yiwo, o fijiday mo o yiwo, o waɗaynay piiji ɗin fof, o manière ji mo o gorko mo o yiwo, aray tigi tigi on hay si hewtoyaali tigi tigi on ka hulɓinii ton, kono he moodi haray mirin alaa. Mirin alaa si tawi woni, yani yimɓe fof no anndi ɓeyngu ma no fijida e ɓeyngu ma, no jalida e ɓeyngu ma. Ko ɗum ɓe rewɓe yeeyooɓe, he, wallahul musta'an. Mo yi'i no jooɗoraa non ton, ndaarindiro ngon, wowlindiro ngon, moosita konngol, a taway tigi on, oɗo haray, yani, dakamɓe tigi tigi on, haray kettungol ngol huutaama. Hay si on tigi henndoyke cakkuɗe ɗen, kono haray tigi kettungol ngol huutaama. Idan si tawi sonnaajo hara moodi makko yehi, o reenante hoore makko. O reenane jawdi maa ndin kadi. Nelaaɗo maaki ko oɗo debbo ɓuri moƴƴude e rewɓe ɓen fof. Nelaaɗo maaki aduna on fof, ko woni ka aduna ga ko naftorte, ko ɓuri moƴƴude ko naftorte ka aduna kon ko sifa oɗo debbo. Mo heɓi oɗo haray, o heɓi ko ɗaɓɓete kon e aduna. Welaa heɓude, kono no woodi seeɗa seeɗa, caamatoy. Kono fewndo ɗuuɗaani. Ɗum ɗo woni sonnaajo haanaaɗo ƴetteede on. Si tawii ko ɗum nii suɓirɗaa, no gasa ka hawrondiraa e ko ɗaɓɓaa kon, ka ɓernde maa ɓuttata, tawa jontite haqqeeji ɗi wowleten jooni yeeso ɗoo ɗi. Si a wii a ndaaray tun no ndaariɗaa o, mo suɓaali o sannataa de, ɓe wi'i mo suɓaali ka jooɗo, wi'i mo day e ñooge. Mo hojjitike ɓeyngu, o ɓaytoto ɓiɓɓe. Si tawii on tigi ƴettii e suudu ko tawata esiraaɓe makko taata, ko si ɓe haynike mo, ɓe ƴetta ɗum an tikkawol ngol ɓe aala ka hoore ɗoo. Wa mo rufu nangi. Tawa ɓe waɗay mini-jupe hoy. Ɓe peeñay sukun ndun, ɓe haɓɓira ga, tawa a sennditaa hakkunde ɓeyngu maa e esiraaɓe maa. Oɗo sa wi'i oɗo yo tiggu maa yo buumu, moodi haray ko an tooñi mo. Ko ɓerete, hey, menen men tawaa ɗum. Menen ngal amen fof wattaa ɗum. Hii ko ɗum naati mo e ngal wahaabiyankoyaagal, maa ngal madrasayaagal. Menen naa ɗum men okkirnoo mo. Menen ngal amen fof, men tawraa ɗum ngal amen fof. Ay, ɗum no woodi, haa no woodi ɗo ɓe tawata ɓiɓɓe muɗum no faalaa buumaade, jiwɓe mum no faalaa buumaade, kono tawa ɓe wi'a ɗum, sa buumi ka naattaa ga. Raɗo ɓiɓɓe muɗum rewɓe fii ɓen no buumi. Tawa si ɓe heɓiroyino ni, ɓe rattanoo ko ɓe. Si ɓe ardi e sukaaɓe ɗon, no jeena ɓe, ɗum ɗon naa problème. Enen ɗum ko pinal. Ah, o jiwa, o no fini, o no anndi no haaju yaarata. Se o yalta e ɗo bimbi, so ari kiikiiɗe mo waawi men soodande saaku hummaaro. Honto kun iwi? Wallahi, ɗa anndi ka kun iwi ɗo. Jiwɓe faliiɓe saakuuji, pentiri hoore muɗum haa rawni. Mori sukunu, ɓorni sukunu mum haa ɓowri haɓɓiri ɓaawo. Waɗi maquillage e kale e liini, waɗi fof moƴƴintini haa moƴƴi, ƴawi e hoore paɗo joɓii koy, fali saaku mum, hay fus alaa toon si wonaa e honno wiyetee, tintorku, ndey mo yalta, ko woni ka, ɗuma ko maquillage ɗum, e tintorku, e peeñoy, ko ɗum woni ka saaku mum. E ko woni an makko ɗum e peɗaali juutuɗi. Nde o yalti ɗo, o yalti ɗo, o naata e birooji, e Monsieur Camara, Monsieur Silla, oɗo e oɗo, ya, ɓe alaa ga, o himo ga, naata, ɓe naata, ɓe watta baafa. O ñalliroya noon, o artoya kiikiiɗe, tawa saaku woni no pumpuuru heewi. Soodna ben makko doloki. E o jiwa mo soodani mi o doloki. O ƴettaaka, hiɗa anndi o ƴettaaka. Hiɗa anndi ko ƴettooɓe ko o jogii kon, ko ɓe woni e addude ɗum. Ɓay naa ka fonction publique o gollata. Wonaa o jannginoo, wonaa o njulaajo, wonaa hay fus. Marchandise o, ko o mari ko, oɗo wona reweede. Kono ɗum fof na problème. Tawa si ɓiɗɗo o tiggike, ma o buumike, ko haɓɓitagol naata mo yiite jahannama. A waɗi ko a tawra e men. Minen haa hannde ɗum alaa ga. Minen buumaaki. Ya akhi, diina kam wonaa e mooɗon ari. Subhanallah, e ɓeeɗo honto tawoyta Allah? Ɗum ɗo ko anngal ganndal, yo Allah okku en faamugol Lislaam o, faamu selluɗo, o arsika e kadi huutorgol. Idan, ɗum ɗo woni sonnaajo haanaaɗo suɓeede on. Piiji ɗin ko ndaɗɗanteeɗi dey. Ko heewi kon piiji ɗin ko yiltotoo ko ka lasli. O ƴamay yo suɓu ko honto o ƴamata. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Takhayyaru li nutafikum, fa innal irqa dassas." O maaki, suɓanee ɓiɓɓe mon ɓe, toɓɓe mon maniyu ɗen suɓee ka aawo, awdi mon ndin suɓee ndi ka aawo. O wi'i ɗaɗi ɗin no suuɗii ko ko jokkata. Ɗaɗi tawi tawi on, tawi tawi on no soomi nder ton, yaltay. A anndataa, kono tawi on maamaaji ɗin, maama sorooji ɗin, jokka yaa yaltoya ka ɓiɗɗo. Ɗum noon suɓee, o wi'i suɓee ka aawa ton awdi mon ndin, aawon ka tawata fuɗay, hara kadi no kelɗi. O wi'i, "Wala taghurrannakum khadratu dimani." Wota janfo on puɗi fuɗooji ka ley jiddere. Ko goonga, no ɓawli, no poopi, no njanɗi. Kono lesdi alaa. Amma sonnaajo on kadi, kan kadi yo suɓo ko hombo ƴamata mo. Wota o ndaaro tun, ɓay on tigi no jogii kat-katwal. Hee, wonde kat-kat no kettoya dey. Kat-kat yigo no rewa ka taraw ɗo, sa anndi ko woni ka nder galle. Ɓen, wallahi a taway no wuli kati. Ko ɓuuɓi kon ko ka oto hatti, kono ka nder galle no wuli kati. Yo on tigi ndaaru gorko hulɗo Allah, Laaɗo maaki, "Iza ataakum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu, wa in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid." Si arii ƴamugol ka mooɗon, mo tawata diina mum e jikku mum moƴƴo no yoni, no weltora, okkee mo. So on waɗaali ɗum, bone njano waɗay ka leydi. Si tawii ndaarataake diina, ndaarataake jikku, jooni ko ndaarete ene, himo darni, kaa ko e luwaase woni. Mais e on himo darni. On to darni, mo darni lambanji ɗa, darni ɗon villa mo, ɓuri mum alaa. Aha, awa, awa, gasi, awa, haray ɗe waawi mo tolnude. Ko honɗum o gollata? Haa tigi mo jogii magasin ji ɗiɗi Madina ɗo, ko mi anndi ko. E awa, bisimilla, haa on ɗon, on ɗon mbaɗi dépense, on ɗon. Bisimilla, haray on ɗon, ndaare ta on ɗon ta ɗumanno. Ko enne ko, ko honɗum o gollata? Ah, mi sikki ko ustaas ko jannginoowo ka duɗal. Hee, onon hiɗon hooli ɗum muraadu. Hiɗon anndi o jiwo kaarijo, ko ustaasijo okkanoo mo. Kono yo on anndi no o sortori ɗon. Awa, ko onon ton to ko on anndi. Min non, haray min ɗum ɗon no aanani mi. Hannde ko ɗo fewndi ɗen. Ko ñaw men on en wowlay. Parce que hannde ko matière on, ko jawdi ndin, ko ɗum wona e reweede. Hannde mo no mari jawdi, ayiiɓe makko yi'ataake. Si mo faalaa o wonay hara honɗum yettesoojo. No gerda, o no gerda haray ko wiyetee ella kon alaa few. Siɗi haray mo yara. Siɗi haray mo fi ɓe ne, "Ah, ɗum iyo, accay ɗum kori. Aw, accay ɗum, on ko ɗi moƴƴo." Kaari kadi hari ninu law. Kono ana hannde o acci. Hannde kanko woni salliji on ka jonnde maɓɓe ɗo. Ɓe anndi ɗin argument ji. Ɓay ɗum jawdi no woodi. Alaa ka rewata ɗon falla haa ɓe ronka waɗde. Hannde hara wi'en karamokoojo ɓurɗo hooloreede ɗo ka ganndal e ka kulol Allah e ka nafugol yimɓe ɓen, si o alaa hay fus fayda, si o yaltii ɗo fii jiwo, goɗɗo iwi ɗo Angola marɗo ton magasin ji, hino jogii otowal ɗumungal jot, no jogii ɗo étage mo daal ɗiɗi. Haray feere ustaas en boni. Ay, memataa mo few. Mawɓe men kadi nano wawno. Mawɓe men ɓe ndaara e lasɗiiji ɗin taw. Ɓe ndaara diina kam, ɓe ndaara jikku on. Si ɗum ɗon henanii ɓe, ɓe inna yawa, bisimilla, ara ella alaa. Hay si goɗɗum alaa. Hannde, wallahi, no hulɓini ko ɗum waɗi hannde rewɓe men ɓen ka yaaɗa wo, ka yaaɗa a yi'ay ɓe. Hay ka ƴakkooɓe ko ƴakki wo. Hay ka heeferɓe. Ɓe tuggataa tiinde e leydi, ɓe innataa, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Tawa ko wiiɓe Allah ko tato. Tawa ko wiiɓe Allah ko tato. Tawa ko ɓen ɓe jooɗani, hiɓe heɓana. Ɓay tun, hiraande e coƴƴa, no heɓaade hara kilo wa teewu no toon maa kilo 2. No hawni, haa hiɗen wi'e, rewɓe men ɓen no wayi wano terrain Conakry, ko marɗo jawdi wo jeyi. No hersinani en, wallahi, wallahi, ko bonnugol lasliyaagal muɗum. Wonde woni hara ndin jawdi ko haynaandi tun, on tigi yaha nder ton tawa fus alaa. Bi maana jawdi no woodi, kono junngo ngon no yoori kel. Jonnataa few. No jogii njaatigiiɓe 30 fayde. Ko ɓen woni e dépense, ta ɓeyngu mum haccitaaki. Ko si o woni o heɓinii mo, o anndi jooni ɗo humike, haala lanni. Honno o watta? Ko mawɓe ɓen o yahata ka, so woni seeɗa o naɓa saaku maaro o liɓa. Debbo o wowla haa naata juuɗe koyɗe, he, acce mi serta e o. Ɓen, o, menen ono dankii men. Tawa debbo on no ɓitti nder ton, no sonji, ko beru ko debri o, ma kañum kadi no falliroy ton o haa heɓoy. Fayda koye hoore ɗum woni ko wuuri. Yaasi ka sa haynike inna, ɗo mo naati nder ɗo ara Allah sendi mo e tampere. Tawa mo naati nder ɗo ngara Allah sendi mo e ɓuttu. Kono ɓay o ukkori no jiño, alaa no yaltira hannde kadi. Wallahul musta'an, yo Allah heɓɓito en. Haray debbo on kañum kadi on yo eto hara ko jon diina e jikku moƴƴo woni ko jombi mo. Si ko jon diina e jikku moƴƴo, si tawi Allah hawrindini ɓe wonda e hoore no moƴƴiri. Si tawi ɓe Allah hawrindinaali ɓe, tawi jikkuuji ɗin few ko yaali, o wonitira e hoore teddungal. Piti piti no haa ronka. Ronka sortaade. Ko honɗum watta ɗum? Ko anngal kulol Allah. Si gorko on no huli Allah, si tawi a tawi a waawataa dankaade o korɗo Allah, a nattay mo, jonnita mawɓe nga hoore teddungal no hendirɗaa no ɓay a soodaano. Kono si on tigi hulataa Allah, ko mbelaaɗo ɗum o jokki, o innaye, o, mi ittoto mo mone, mi sonjay mo, mi tampinay mo. Tawa wonde mawɓe ɓen ko Fuuta woni, anndaa alaa sabu suusataa yahude hay ka justice fii réclamugol droit ji ɓiɗɗo muɗum, wona ɗon sonjaa. Anngal kulol Allah gorko on. Si ɗum ɗo feƴƴi jooni, alhamdulillahi, en heɓi gorko hulɗo Allah, o yahi o ƴamoyi jiwo kadi, o ƴamiri mo sabu diina makko, kamɓe jombindiri. En tawa ma dewgal ngal humaama, alhamdulillahi, yo Allah moƴƴin hakkunde maɓɓe. Jooni non, ko honɗum woni haqqeeji ɗin hakkunde maɓɓe ɗon, mo bee ko honɗum haani waɗande oya? Ko ɗum ɗo wonnoo mawdu on, ɗum ga fof ko ndaɗɗugol, ko ɗo wonde yaarde jooni non. Fuɗɗoren taw haqqeeji sonnaaɓe ɓen wondi e hoore men. Ɓay toujours kamɓe ɓe wullitoto. Ɓe nayi ko kamɓe lo'i, kamɓe haqqeeji maɓɓe woni wona e perdineede. Worɓe ɓen kañum ko dictature ɓe. Hiɓe sonji, hiɓe ɗumanni ɓay kamɓe, hiɓe jogii doole, hiɓe jogii sabuuji. Rewɓe ɓen kañum ne woni ka cuuɗi tun, ay rewɓe ɓen kam ko tooñaaɓe. Ko ɗum aduna Allah fof no sonkude hannde wiyee, on ko droit des femmes, droit des femmes. Idan ka ɓuttingol ɓernde maɓɓe, artere ɓe kamɓe ka haqqeeji maɓɓe. Kono, wallahi, ka haqiiqa, hiɗen jogii problème ji ka galleeji. Miɗo jeyaa e ɓurɓe anndude problème ji ɗi jogiɗen ka nder galleeji ɗi. Ko waɗi, si mi heɓii lande 100 e nder ñallal ngal, taway 80 ɗin fof ko fii problème ɓeynguure. Ko waɗi kon, ko ko mi atti wowlude kon, kulol Allah ngol no fanɗi, yiɗugol aduna ngol no ɗuuɗi. Gooto kala no haɓɓiti aduna on fof mooɓay mo jogoo ka junngo. Faale mum on fof heɓoto. Hay gooto heɓataa faale mum fof. Ɓay Nelaaɗo heɓaano faaleeji mum ɗin fof. An kadi goɗɗi goo luttay. Pus! Faaleɗaa ɗi ronkaa few. Haqqeeji sonnaaɓe ɓen wonɗi e hoore men enen duhiiɓe ɓen. Maa haqqeeji sonnaajo wonɗi e hoore moodi makko. Bi maanaa ko moodi makko haani mo waɗande kon. Ko Allah wi'i yo moodi makko waɗan mo kon. Honɗum? Aranun ɗum tawo teŋe on. Allah wi'i, "Wa aatu nisaa saduqaatihinna nihla." Jonnitee sonnaaɓe ɓen teŋeeji maɓɓe ɗin ko dokkal ngal Allah okki ɓe. Hiɗen anndi no woodi ñaamooɓe teŋeeji few. Tentinii ka fulawaaji meɗen. Si innaama teŋe on ko ngaari. Ko heewi kon ndin ko maayoori. Ndi maayi. Ndin ɗon ngaari, ko kanko tigi woni ndin ngaari. Ndi yiyataake few. Woɓɓe goo kadi, si woni teŋiri on tigi ñale, ngen nge rimi, nge yaaji, si hawre aroyi, o inna min ko woote mi teŋinno ma. O ƴetta woote o jonna mo luttuɗi fof, o waɗa e haaji makko e kumfen hoore makko. Ɗo kadi ko tooñe. Wallahi, rewɓe ɓen no tooñeede nokkeeli ɗiɗi, tooñe mawɗe ka meɗen. Ka teŋeeji e ka ndondi. Idan jonnugol debbo on teŋe makko on ko huunde waɗɗiinde gorko on. Teŋe on non happaaka ko selli kon, happaaka ko ɓuri ɗuuɗude kon, happaaka ko ɓuri fanɗude kon. Kaka haaldaa fottaa o, tawi jiwo on no jaɓi ɗum ɗo no weltori, ma mawɓe makko ɓen no jaɓi ɗum no weltori. Maalikankooɓe no wi'i ko ɓuri fanɗude kon ko rubu dinar. Rubu dinar fewndo ɗo ko telen 350 000 à 400 000. Telen 400 000 kam fayda. 400 000 haa yeeso. Hanafiyankooɓe ɓen wi'i ko dinar. Dinar, yani ko on, si wi'i ko 400 000 woni rubu dinar, ko 400 000 laawi nayi, ɗum ko 1 million 600. Kono ko selli kon, happaaka. Hay si ko gaanin ɗum, si tawii jiwo on e mawɓe mum ɓe weltorii ɗum, jaɓii, haray na ella. Amma ka ɓe ɗuuɗude kon, happaaka. Sa heɓi 1 milliard dollar, a teŋirii ɓeyngu ma, a waɗii ko añini ɓay a suuɗinii sunna mettuɗo fii. Kono non haray harma, dagani debbo on yo ƴettu o weltora kadi. Teŋe on no sella ka hiwre fow, nde wootere fewndo ka dewgal ngal humetee ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude waɗugol fow. Kono no sella kadi on tigi hiwroo ɗon goɗɗum, goɗɗum o wi'a ko nden. No sella ka o wi'a fof ko nden o saatina. Na non yo nden koy ɗon aron ka hettaade dey, ko yo hettoyo. Heewɓe ɓen si wonoyi ɓe wondi e jiwo on, haa o dikkike, o wi'i honto teŋe makko on, o wi'an jooni habbolan seeɗa, habbolan seeɗa. On habbolan seeɗa ɗon, ko Alla anndi ko honde on laatoyto. Ɗo ko haqqe arano on ni. Teŋe on wonaa mawɓe jiwo on jeyi, wonaa kotiraaɓe jiwo on jeyi, ko jiwo on e hoore mum jeyi. So o hendike noon, si mo faalaa o ƴettee kadi fof o okka moodi makko. Allah, "Fa in tibtum lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'an." Si tawi ɓe ɓernde maɓɓe nden waalike, ɓe ƴetti e teŋe maɓɓe seeɗa e muɗum maa fof ɓe jonni on, onon moodibɓe ɓen, ñaame e weltoron, hara e no dagani on, kadi sonko wo alaa iwtirde ɓaawo muɗum, ɓay kanko okkuma. Haqqe ɗimmo on, ko ñammingol mo, e yarnugol mo, e hoɗingol mo, e holtingol mo. Sahaabaajo goo lanndino Nelaaɗo, o wi'i, "Enen Nelaaɗo, ko honɗum woni haqqe sonnaajo goɗɗo e amen e hoore makko?" O maaki, "Si a ñaami, ñamminaa mo. Si a holtii, holtinaa mo. Si a piyay, wota meemu yeeso ngon few. Wota aybin mo kadi, wota wikko mo, wota hertin mo hakkunde yimɓe ɓen." Ɗum ɗo ko haqqe sonnaajo ma on wonɗo e hoore ma. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakanno sahaabaajo on. Idan ñammingol mo ngol, e holtingol mo ngol, e yarnugol mo ngol, e hoɗingol mo ngol, e ñawndugol mo ngol, ɗum ɗo ko haqqe makko waɗɗiiɗo moodi makko bil ma'rufi, fodde taaga. No gasa ko Alhaji kaari watta ko, min mi waawataa waɗde ɗum ka dépense e ka koltu. Kono min kadi beri ko mi mari feere ko yo mi waɗu. Ko marɗaa feere kon si a waɗii, ko ama feere kon Alla nanngitirtaa ma. Kono non ko marɗaa feere kon si a ɗambike ɗon, a ɗuytii ɗon, haray ɗon lanndal no jokku ma. "Walam ara fi uyubi nnasi ayban ka naqsil qadirina ala tamami." O wi'i, "Mi yi'aali ayibaaji ɗin fow ɗi yimɓe ɓen jogii hewti ayibe neɗɗo waawugol waɗde huunde, o ronka nde waɗde no nde waɗirtee non." Idan ɗum ɗo ko haqqe debbo on personnel mo duwaɗaa waɗde. Si o nawni, hiɗa haani mo ñawndude fodde taaga. No jeyaa e haqqeeji makko wonɗi e hoore maa ɗin, yaa yiɗu mo, yaa danko mo, yaa hiw mo. Hiwgol mo ngol, si o hatonjinni e maa, ko yaa newnu. Ɓay alaa ka o heɓira ka dagori, ko yowondiri e dewgal kon e gorko sinaa an. Ko yaa janngin mo diina kan, hollaa mo laawol ka o rewata haa o hewtoya ka aljanna. No yiɗiranɗaa hoore maa aljanna, non yiɗiranaa mo non kan kadi aljanna on. No hulirɗaa naatugol yiite non, etoɗaa kanko kadi o daɗa naatugol yiite. Allah wi'i en ka deftere makko, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara." Ko onon yo julɓe, ko onon yo julɓe gomɗinɓe, dandee hoore mon, dandon ɓeynguure mon nden yiite nge tawata ko yimɓe e kaaƴe nge huɓɓiroytee. Ñande goo, goɗɗo lanndike Sayyidina Umar, ko honno goɗɗo danndita ɓeynguure mum nden yiite? O wi'i, ko yaa yamir ɓe ko Allah yamiri yo ɓe waɗu kon, daroɗaa kadi haa ɓe waɗa. ko yaa haɗu ɓe ko Allah haɗi waɗegol ko, darba kadi haa ɓe acca. O wi'i haray a danndii ɓe yiite jahannama. Naa wi'ugol tun goɗɗo, min ɓeynguure an naatataa yiite. Ɓay hiɗen anndi jooni si tawii ko jombajjo fewndo ko adduɗaa mo ɗon tawa, mo bee mon no feetani oya. Mo bee no yiɗi oya haa feƴƴiti. Si goɗɗo ƴettii mo ɗon jooni, naɓii mo ka fuuru, ka bireediwal ngal naɓetee nder ton, ton wallinoyee, fermé. O wi'i ko ɗon o naɓata jombajjo maa on o wallina, ko pellet hara ƴiiƴe maa ɗen fof iwii taw si ɗum waɗa. Jooni non, si tawii a yiɗaa hay nge aduna gaa ngen o naadee, ko honno accirtaa weltoɗaa haa o naatoya nge laakara ngen? Ɗum non, janngingol mo diina kan. Si a waawataa mo jannginde, ma haala tan, naɓ mo ka janngetee ɗon. Ma addan, si tawii ton kadi fof a hoolaaki ustaas en, a hoolaaki o rewataa ma o rewtataa, hiɗa huli, addoy goɗɗo goo ko janngina mo ka suudu, hara hiɗa ɗon, ma hara juuma haram makko no ɗon. Ɗon kadi wonaa e ustaas en e makko tun, naatu ka chambre ton, ɓe ferma, ɓe jannga. Ɗum kadi hara dagaaki ka gorko e suddiiɗo janno ka ɓe weddo kamɓe tun. Ko on tigi ko liimaan on tiiɗi wo, ko waare nden juuti wo, ko doloke on raɓɓiɗi wo, ɗum dagataako hara. Ko waɗi, ko Allah waɗi hakkunde gorko e debbo kon, ɗum no hulɓini. No waɗi ma an gorko on ko e haqqeeji makko kanko debbo wonɗi e hoore ma ɗin ɗon hiɗon kafi. Teddingol mo. Hara naa yaa yawo mo. Naa yaa yawan mo. Wonaa yaa hertin mo. Wonaa yaa wirtu mo. Ko ɓiɗɗo Aadama tedduɗo. Allah wi'i, "Wa laqad karramna bani Aadama." Gomɗii men teddini ɓiɓɓe Aadama ɓe. Kanko kadi ko ɓiɓɓe Aadama ɓen o jeyaa. Laaɗo maaki, "Annisaa'u shaqaa'iqu rijal." Rewɓe ɓen ko kamɓe woni feccere ɗimmere worɓe ɓen. An gorko ko wakkiliɗaa wo, ko juutuɗaa sembuɗaa wo, ko jogiɗaa ganndal wo, ko a feccere, ko paɗal gootal. Ɗimmal ngal ko sonnaajo on. Paɗal gootal ko ngal seeri piyo, so a wattike ngal gootal, totti a jindiɗo ɓe naye, ɓeeɗo kadi mi anndaa si tawi naɓen ɓe ka feetuɓe naɓetee ɗo, ɓe hakkille mum soppi. Idan gorko ko non, gorko tun, ko rewɓe woni timminooɓe worɓe ɓen. Idan yaa teddin mo, ɓay ko ɓiɗɗo Aadama. Teddingol mo ngol, wonaa ko woni o ko yaa yamir tun an, waɗi huunde kaari, an a waɗaa ɗum, a faamaa ɗum, a waɗataa ni, wonde ko yaa diitin mo, ene, neene kaari, ko honno wiiɗaa e ɗum ɗo? Miɗo faalaa waɗde huunde kaari, ko honɗum yiiɗaa e ɗum? So addi feere, teddinaa feere nden. Hay si tawii feere nden ko ɓoyliinde, kono yiltiraa, wurtiraa hara wonaa bugitagol tun, a alaa hakkil. Nani ko wi'ataa? An si en waɗi ɗum, na haray ɗum ɗo huunde kaari waɗi. Ko yaa wi, "Ay, neene kaari moodi, nde feere maa ɗo, alhamdulillah rabbil alamin, ko sifa maa, kono min miɗo faalaa yo en warru ni." Hara ko yewtere négociation, yewtere faamondirɓe e kafuɓe, ko non yewtirtaama. Ɗon ɗo ko e haqqeeji makko ɗin jeyaa, no jeyaa e haqqeeji makko ɗin, reenangol mo gunndooji makko ɗin. So wii, "He, ben ka, ɗum ɗo non ko hakkunde men nani." Wota BBC, wota ɗum naɓe ka BBC to de ma RFI de. Min ɓeyngu an no waɗi huunde kaari. O wi'an huunde kaari kono hey, on, hee, sa anndu no on wayi. Ko ni, o waawataa defude. On hay o beɗɗa, o yortaako, o wattaa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Laa, na ya wirtu mo few. Laaɗo maaki mo surri julɗo, Allah surray mo ñande darngal. Sa wirti julɗo kadi, Allah wirtete. Oɗo ko julɗo. Hay woɗɗitiiɓe ngannaaka nder suudu ɗa haani ɓe surrude, so a yii ellaaji maɓɓe ɗi, na foti non wonɗo ka nder suudu maa o. So a wirti ɓeyngu maa, haray ko an wirti. Yaa dewi na, he, on ɗumani, kono so a anndu ɓeyngu o, ɓeyngu ko dugul ɗi ko. Ɓeyngu, min non ko kanko wolani mi goy. Anndi. Haray on fof on hutaama. E kono yo accita mo. Min ɓeyngu an si waɗi ɗum mi accitay mo. Anndi jooni an a hutaama, jooni ya wondi e on ɗon. Ya, fof jooni an, a anndini yimɓe ellaaji makko ɗin, yimɓe noon no sikku kañum no accitayno mo, an no eɗa wondi e makko ɗo koyna, ko taako. So acciti mo ƴetta hombo, alaa mo ƴetta. Ko ɗum waɗi o accita mo. A anndi jaka bonnani hoore ma anndaani. Idan no jeyaa e haqqeeji makko ɗin wonde e hoore ma, e ko ya maru hoolaare hakkunde mooɗon. Honno woni nden hoolaare? So halfiniima jawdi, wonaa ndi bonu. Wonaa e ko jawdi ɓeyngu anndi, mi ñaamay tun, o woye. Ko non kadi, wonaa an kadi yaa molto yahanaa rewɓe jananɓe. Iwa ka golle rewtoya nokku goo taw. Ne, ben kaari ɗon niɓɓa dey. Anndi embouteillage no ɗuuɗi ɗo. Min ara bambe to ɗa, min yangi ɗo kala mi feƴƴiri. Hara ɗa anndi, Ko nokku goo moltiɗaa yahude. Ɓay hiɗa anndi a yiɗaa an kadi o waɗa ɗum. Abdullah ibn Mas'ud, o wi'ayno o parotono haa moƴƴa, o sancita waare makko nden, o peeñoo, o ɓornoo, o koomoo haa moƴƴa yeeso ɓeyngu makko. O inna min mi paranto ɓeyngu am, ɓay miɗo yiɗi yo ɓeyngu am parano lan. Jooni ko yiɗuɗaa yo ɓeyngu ma waɗane kon, an kadi hiɗa haani waɗan. O anndi woɓɓe goo kadi, worɓe goo kadi, en aroyay e haqqeeji ɗin. Worɓe goo kadi, subhanallahi. Yaani, debbo on haray no sonji haa feƴƴiti. Ɓosataako, hunduko no luuɓi, si ɓati ko haray wonno ko miskiino, miskiina. Aray ko yo huccuto kono, ay, susta ɓattaade, susta fewtude, hunduko no luuɓi, gosataako. Conci ɗin aray ɗum no ñobbi, no ɗumanni, no froissé, no waɗiri ni, ni. Tawa gorko dankaaki hoore muɗum. Ɗon ɗo kadi ko ella, ay debbo on hino mirñi, no ɓitti, no ɗumanni, gorko kadi no fo, no haani, ɓay himo yiɗi yiigol ɓeyngu makko, tawa ɓeyngu makko no henti, ɓeyngu makko no laaɓi, ɓeyngu makko hino pari, kanko kadi himo haani. Hay si hinnaaka yo ñande o ko yo ɗaɓɓu complet keso. Kono beru wooduɗi ɗin, yo taw hara ɗin ɗon no laaɓi, kangi no paasa, hino moƴƴina, no regila haa moƴƴi. Ɗum ɗo ko e haqqeeji kanko debbo on jeyaa, taw on tigi gorko on wota o yahan rewɓe jananɓe, ɓay o yiɗaa ɓeyngu makko yahana worɓe jananɓe. Lano maaki ɗon, "Man zana zuniya bihi, walaw bi jidaari daarihi." Mo yahi jeenoyi tun, kanko kadi ka makko jeenete. Imma ko ɓeyngu makko, maa ko ɓiɗɗo makko debbo, maa ko banndiraawo makko, maa adanallah hay ko yumma makko. Kono tun, ko o ñawlini to kon, ɗum yoɓete ga. Waɗi ko heewi. Si a reenaaki e rewɓe yimɓe ɓen, yimɓe ɓen kadi, Alla wurtay ɓe e rewɓe maa ɓen. Ko tew e tew. Hiɗa helira hoggo to, goɗɗo kadi no hela ngo maa ngon ga. Idan yon tigi ɗum ɗo ko e haqqeeji debbo on, an kadi ko yaa wonu marɗo hoolaare hakkunde mooɗon, hara gooto kala janfataako, oya ka wirnii. Ɗum ɗo no jeyaa e haqqeeji sonnaaɓe ɓen wondi e hoore, duhi ɓe nowdi haqqeeji goɗɗi goo, nden no jema o woɗɗike, hara ɗen waawi daraade ɗo. Si tawii ɓe hendike ɗii ɗoo fof, inchallah, ɓe waawi muññaade ko lutti kon. Amma haqqeeji enen worɓe men kadi wondi e hoore sonnaaɓe men ɓen, hiɗi ɗuuɗi moƴƴi non. Sonnaaɓe ɓen wattan fondo muraadu moƴƴuru. Sabu na min ko mi yiɗo ko problème on ɓuri ɗuuɗirde ko ka sonnaaɓe ɓen. Naam, no woodi worɓe goo ɓe alaa ndimankaake e mokobayaagal ka huuwondiral hakkunde maɓɓe e sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Fi'lan. Kono, si ndaaraama pourcentage, taway ɓen worɓe wa'uɓe non e sonnaaɓe, e salaniiɓe moodi mum, e piiji buy, yawanɓe moodi mum, saliiɓe galle ɗen ɓutta, huɓɓi yiite nder ton, imma affaire siinereyaagal, maa yiɗugol haɓɓitoo kala ko kawtal muɗum heɓi heɓay, adda gere e nambara e sonja, wulnana gorko on, si eɓɓindiram pourcentage on tawi ka rewɓe ɓuri ɗuuɗude. Haqiqatan. Tentinii enen ɓee wowlooɓe ka haala ka mi wowlta ɗo. On yaafoto, ko ñawji ɗin ko bee ɗi wowlee, si a tawi a nawni a yahii ka labtaane, a yiidi e docteur jo on, wota suuɗu nawnaaje maa ɗen, wowluɗe fop. O winndane ordonnance fii majje ɗe fow. Si naa ɗum ko wowluɗaa o, ko ɗum o winndata beru muɗum. So a suuɗii nawnaare maa nden, ko nden wonata sabu maa. Kono si tawii a yeynii nawnaare maa nden, a weeɓitii nde yeeso yimɓe ɓen, yimɓe yeeto ma jooni lekkeele, ƴetta lekkeele ɗe nawnaare nden iwa. En jaɓay ellaaji ɗi wonduɗen ɗin, etoɗen no ɗi iwra. Sonnaaɓe ɓen, hiɓe fanɗi muñal, hiɓe ɗuuɗi yawgol, hiɓe ɗuuɗi yawre. Taalan, taalan no ɗuuɗi. Okkor taalan, duncan taalan, ndaara taalan, waɗan taalan. Taalan, taalan on no ɗuuɗi e maɓɓe haa feƴƴiti. Naa non hannde fuɗɗi. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ñande goo o yaano, ɓay o waajike worɓe ɓen haa sonnaaɓe ɓen inni, "He, Nelaaɗo, menen kadi ko ɗi waajo men, yo." Nelaaɗo yahi ka sonnaaɓe ɓen woni ton, tawi mo wondi e Bilaali. Himo ɓaari Bilaali. O wi'i, "Sonnaaɓe, waɗee sadaka. Ɗuɗɗinee goo sadaka, sabu na mi, ko mi ƴawnaa dow gaa, mi yaano mi yurnoyi ka yiite. Mi tawi yimɓe ɓurɓe ɗuuɗde ka nder yiite ɓen ko sonnaaɓe. Waɗi sadaka dey, wakkile dey. Sonnaajo goo hawti ki tan pagaranta. Wi'i Nelaaɗo, pourquoi? Fii honɗum? Ko fii honɗum ko menen ɓuri ɗuuɗude yiite ton? O wi'i ko sabu piiji ɗiɗi. Ndaaron si tawii ko goonga hiɗi ka sonnaaɓe ɓen, ka Nelaaɗo tooñuno ɓe. O wi'i, "Tukthirna al-la'nata wa takfurna al-ashira." Nelaaɗo maaki ko sabu piiji ɗiɗi hebbini on ka yiite. Hiɗon heewi huɗugol. Hiɗon heewi dullugol. Ɗum no ka sonnaaɓe? Wallaahi no woodi. Debbo goo, ko ko mi anndi. E moodi mum, moodi makko naɓi mo e leydi ka tawata leydi ndin no développé, moƴƴi, piiji ɗin fof no woodi. Hoɗini mo e étage dow. No chambre ji tati, yaajuɗi e salon wi, molnaangi, no weƴƴitaa, no ko pii, no para, sa naati, a sikkay ko lanɗo woni ɗon. Ñaameteeji piiji ɗin fof no woodi, frigidaire ji e congélateur ji no waɗa, teewu ko addetee no wano wa dammi ɗiɗi tati adde fof ukke ka congélateur ton. O debbo yo ñaamno, ko gorko o yahata hay ka maake sooda piiji ɗin fof adda. Himo wakkilani mo ka koltu, ka ñammingol, piiji ɗin fof no danka no yeke e kenna, ko waɗi debbo wonɗo e ndin leydi ɗon, ko bee o teddine, sabu ko ɗum anndaa ka leydi ton. Ñande goo ɓe haɓi ko alanaa fiira. Debbo o wi'i, "Bii Alla tagimmi, mi ari ka maa ɗo, mi yi'aali moƴƴere e juuɗe maa." Soɓe, wonaa noon tindi e taali e mise ko moƴƴintee tun, ko waaqi, ko waɗi tigi tigi woni on wolande ɗon. Naam, hiɓe heewi dullugol. Si a waɗanii mo hannde, a waɗanii mo yontere hannde, a waɗanii mo ko arta, a waɗii ko artoyto, ñande goo torike ma goɗɗum, ɓen kaare okka lan huunde kaare ne, a feere ɗo, mi alaa feere ɗum. Aa, ɓay ko min ne, ɓay ko min. Min, ko mi woni o, ko mi tori o heɓataako. Ko mi waɗi ɗum ɗo waɗi, ko waɗi. O anndata ko hanki o heɓuno, hecci hanki o heɓuno, rowande o heɓuno, rowande o heɓuno. Ko ñande o himo waya woɓɓe goo. Ko fannin no wayi wa radio, ko fannin piilje ɗen no waɗaano wowlude. Ka piilje ɗen itta o deƴƴa. Ɗum no ka maɓɓe o wi Nela sallam maaki hiɗon heewi huɗugol, hiɗon heewi dullugol. Huɗugol ngol kono, ay ɓiɓɓe maɓɓe huɗay. Alla halkii ma, Alla bonni fii ma, Alla e mboddi 10, Alla e oto a rewto e hoore ma. Mi debbo rowan. Miɗo rewa feƴƴa, debbo miɗo ɓaawo, debbo on anndaa mi hewti. Mo anndi mi le, miɗo anndi mo. Kanko ɓiɗɗo makko mo sonka, o inni ɓiɗɗo makko yehi, mi eyi. O wi Alla e oto a rewto e hoore ma ton. Alla e oto wal munke. Mi inni ɗum nafatam a wullay. O ito tawi ko min ni o dogi. Eɗo tano ngam min. Alla no ɗo. Mi inni ta Alla jaɓane o du'a ma ɗo. Sinaa ɗum, a niisay. Rewɓe no heewi huɗugol. Huɗugol ngol moƴƴaa few. Idan, haqqeeji gorko wonɗi e hoore ɓeyngu makko. Aranun ɗum ko attaa. Ko yo ɓeyngu makko ɗofto mo. Ɗoftagol ngol fannin moodi on tigi yamiraali mo yeddugol Alla. Yamiraali mo yeddugol Nelaaɗo. Ɗaɓɓiraali mo ko o mara feere ko yo waɗu. Sabu na si o salanike moodi makko, yo anndu kanko e Alla ɓe haɓi. Kala ka moodi on tigi seytinani mo, tawi le ko moodi makko jogii goonga, anndu Alla kañum kadi seytinanii mo. Si on ɗum, Nelaaɗo no maaki, welayee Alla on no humondiri e welayee neene e baaba. Si neene e baaba weltanike ɓiɗɗo, tawi naa sabu ko boni o waɗi haa ɓe weltanii mo, ko ko moƴƴi o waɗi haa ɓe weltanii mo, haray Alla kadi weltanike ɓiɗɗo on. Jooni non, haqqee moodibbo e hoore ɓeyngu makko no mawni ɓuri haqqee neene e baaba ɓeyngu makko. Naam. Si arii jooni, debbo ƴettaaɗo, neene makko inna, "Ar, miɗo faalaa ma yiide ka an ɗoo." Moodi makko inna, "Ta feƴƴu ɗon." Moodi makko inna, "Ta feƴƴu ɗon. Mi newnaa yaya." Hombo o ɗoftotoo? Moodi makko. So o yalti ɗon, o yahi o ɗoftoyike neene makko, ko neene makko noddi mo kon, o yeddi moodi makko, kanko e Allah ɓe haɓi. Ngam no waɗɗii debbo on yo ɗofto moodi makko fannin, moodi makko yamiral mo yeddugol Allah. So yamiri mo yeddugol Allah, ɗoftaare alanaa tagaaɗo, si tawii e ɗoftagol mo ngol, yeddugol taguɗo on no nder ton. Wonɗo wo wonɗo. Nden ɗoftaare ɗon kadi no hertii ka danki. Si moodi makko noddii mo ka danki, o alaa wi'ugol nganto, awa miɗo muyninde, maa fewndo ɗoo ɓaawo ngon no muusude seeɗa, maa miɗo giileede seeɗa, maa paliiɗo nannguno miɗo e balɗe ɗo lannal lan accutude. Ɗum ɗon fof na ngantooji. Fii on tigi ko ɓeyɗo, himo muyninde, moodi makko mi heɓi haaju e makko. Fii dewgal, ko yo newnu hara kadi na sattingol kadi. Fewno, na yo heɓoro e hoore kala, ka hoore subaka. Ɗum ɗoo ko huunde waɗɗiinde. Ko waɗi, ko ɗum ɗoo woni tugalal fii dewgal ngal. Lasli dewgal ngal, ko fii yo gooto e maɓɓe kala wonu hoggo, tata ko hiwa o yahara o diwaan ɗon o yaha o e ko harmi kon. Ko waɗi ko wi'uɗen kon, si tawii ko dagii kon heɓaaki hannde, heɓaaki janngo, heɓaaki faɗɗi janngo, faɗɗi janngo on tene moodi ko ari wo yo ar tun jooni. Debbo on ko yo ɗofto moodi mum e piiji ɗi fof tentinii ka dewgal ɗon. Laamɗo maaki si tawii gorko noddii ɓeyngu muuɗum ka danki yo ɓe dankondir, ɓeyngu makko salike, o waali himo seytini, ɓayle seytine. Hiɗen felliti, si tawii yette soojo noddii ɓeyngu muuɗum, o nootaaki ɗon, on tigi awa, hay si tawii o immaaki, o luuɓiima, kono ene awa, o waala himo foofa, taƴa foofa, ko foofaali njani. O wi'i debbo on waala e malaa'ika ɓen, Alla e malaa'ika ɓe fof no huɗa mo, e piiji ɗin fof, hay liƴƴi ɗin ka nder maayo, haray no huɗa mo ɗon. E debbo, Alla huɗii ma ɗon. Ko haɗi nootoɗaa moodi ma e ko o noddu ma ɗoo ko? Alla huɗii ma. Piiji ɗin fof huɗa e mo ɗon. Alla huɗa mo, malaa'ika ɓe huɗa mo haa weeta. Ma haa moodi makko weltanoo mo. Inna jooni gasi awa en moƴƴintinni jooni mi yaafike ko feƴƴinoo kon. Ɗa anndi ɗum ɗon waɗoyi, wo tuma on tigi nootoyi. No gasa noon wonde nootagol ngol wonde no neeɓa haa. Moodi rewɓe goo ɓe haajaaka. Wallahi, anngal janngugol diina kan ko albalaawu. Ko musiiba moolanaaɗo. Hino problème ka sonnaaɓe, ko honɗum waɗi si tawii ko ka sonnaaɓe hoggo ngon ɓuri joltirde? Ko ɗon ko woni e yewde, ka hoggo ko ɗon woni e rewde, sonnaaɓe ɓen ko heewi kon ɓe jannginaaka. Ɓe janngaaki. Ko jooni sonnaaɓe woni e janngude. Haali laawol ɗum sonnaajo janngintaake. Ɓay men so waawi juulirde, o waawi urbugol, o waawi warbugol, haala lanni. Hari ko non, sonnaajo yahata ka waajete ka wi'i, "Putte, putte, putte." I taway ka duhiiɓe ɓe woni ga. Si tawi ko haajuuji, kamɓe ɓe ka defugol. Nde no waajee to, kamɓe ɓe ka defugol. Si ko juma, alluwa juma no janngeede, kamɓe ɓe yahi to. Ay nokku ɓe waajataake, ɓe janngataa, ko honno ɓe faamirta diina? Ɓe felaaka, ɓe anndaa. Idan, ɗoftagol mo ngol ɗum ɗon no waɗɗii debbo on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, haray mo yamirayno yo goɗɗo sujjan goɗɗo, rewa mo. Salligo haa gana, hara waɗno mo darɗe ɗiɗi. Hara no dagotono, ko mbo sujjanano goɗɗo. Yalli ko yo sujjan nun Nelaaɗo. O wi ko o yamirayno debbo yo sujjan moodi mum, haqqe ko haqqe moodi makko ɗuuɗi e hoore makko. No maaki e hadisaaji waɗi tati, ɗi fof gooto kala sella, ko si mooɓindiraama, haray woni buy, ɓe wi ɗi wontoyay ka darajatu hasan. Nokku o wi, yani on hadis ɗon woni go'o, ka wiigol si tawino goɗɗo no yamirtano yo sujjan goɗɗo, o wi ko mi yamirano ko yo debbo sujjan moodi mum. Hadis on ɗon tun wonaa selluɗo. Kono no woodi hadisi goɗɗo goo, bakondiroowo e makko, holla himo jogii doole, himo selli. O wi si tawino hara debbo, hara moodi makko o, ɓanndu makko no fof ko uwe, ko puƴe no yalta mborɗe. Debbo on ƴetta ka tumbere hoore moodi mum, metta mborɗe ɗen haa hewtoya ka koyɗe. Mettira ɗenngal ngal mbordi ndin. O wi haray o timminaali haqqe moodi makko wonde e hoore makko. He, ɗum no setti wi'oɓe, "Ah, ko min wuppante o silipu ma." Ɓen kaari, awa hewti nokku goo. Wallahi, no woodi rewɓe goo ɗi ɓe wolanta moodi maɓɓe ɗin no hulɓini. Hannde rewɓe ɓen fayda ko ɗannata ɓe, ko piiji ɗiɗi, ko si tawii ɓe janngii diina. Ɓee ustaasɓe ɗoo, Ustaas Zeynul Aabidiina en, ɓee no waawi ɗanude sonnaaɓe ɓen hadisaaji ɗin, ɓe faamina ɓe. Si debbo on faamii, o hulay Alla, o wela huuwondirde. Maa ɗum hara ko villa kaarolaaɗo nder e ɓaawo, no wiccaa kaaro nder e ɓaawo, otowal ngal no ɓuuɓi. Ɗum ɗon kadi no ɗanna ɓe ni, habbo giɗaaɗen ta yaltu ɗoo. So a yetike ɗoo, a yalti ɗon, haray ko an anndi. Ɗum kadi wonde no waɗina ɓe piiji goo. Kono si naa ɗum, haray woɓɓe no wuli hunnduko haa feƴƴiti. Hunnduko no wuli wa hunnduko fintoori. E haqqe ɗimmo on ko debbo on, ko yo hiwu galle ɗen, wota o wernu ka galle ton mo moodi makko faalaaka. Nelaaɗo no maaki, daganaaki sonnaajo ka o werna ka galle moodi makko, kala mo moodi makko faalaaka yo weeru ton. Hay si ko koto makko neene gooto, baaba gooto, si gorko on wi'i, "Hee, mi yiɗaa non koto maa kaari ka galle an ɗoo goy." Wonaa yo peepelen non ne yi'i, "Ee, neene gooto an on, awa aɗa ƴettidanooma. Neene gooto an o arata ka an, hay o woni ɗum fes, ko yo wi awa." Ko yo danni galle makko de. Ko yo wi awa, mi jaɓi, mi weltoyi. Koto an kaari mi yetto mo wota o arɗo. Hara kadi na yo seytin ɗum. Ɗum ko haqqe gorko on wonɗo e hoore ɓeyngu makko. Wonaa yo accu haa gorko on yaha, ɓe o anndi gorko on no añi ɓe, ɓe fotta, hiɓe haɓi. Ɓe wi'a, "Nay, kaari no toon, o arata, o waawi arde jooni, ɓay ɓe alaa gaa, hiɗon waawi arde." No harmi e makko few. No jeyaa e haqqe moodi makko wonɗo e hoore makko, wota o yaltu ka suudu moodi makko, si moodi makko newnanaali mo. Nelaaɗo maaki, kala sonnaajo yaltuɗo ka suudu moodi mum, hara moodi mum newnanaali ɗum, himo e kuddi Alla haa ñande o arti. Alla no huɗude mo haa ñande o arti. Ee, on anndi ko ɗum ɗi galleeji men goɗɗi goo, albala'uji no toon. Kuddi, si Alla huɗii huunde, nde heɓay barki. Ko sonnaaɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ko huɗaaɓe tun wonda. Ɓay ko hiɓe waɗde ko Alla huɗirta ɓe, Alla e Nelaaɗo. Hannde sonnaajo wano ɗi haajuuji waɗirta nii. Meɗen jogii haaju, si ko dennabo, maa peera, maa kala ko, kala événement mum waɗi kun ka maɓɓe, so a wii o yaada toon, haray a faalaama yo darngal mon ngal daro onon. E mi yaata kadi ka peera ko to an. Awa min mi yiyay goɗɗum. A yiyay tun himo fawa. O jiyo saaku makko newna, newna ka mo wakko ka balaajo o yaha. Jokkintina gite haa moto. Mi yaha, yaha mi annda non ko watta. Ko watta o yo waɗu. Tentii si mo anndi a yawata heɓude goɗɗo. Haray a heɓi muraadu. A wona ɗon siiɓitoɗaa ndaara jolta ƴawra en. Est-ce que o yahi? O yahi. En ha, min yiide mo ɓorno ɗo, min yii mo yaltoya ka ɓaawo to, taw si, ha, o taway lan ɗo. Hannde, yani ko piiji ɗi wonano farilla ɗin watta farilla, piiji wonno ɗi farilla ɗin watta sama kala. Wallahi, ɗum ɗo ko anngal faamugol e anngal huutorgol. Yo suddiiɓe yo ɓe hul Allah. Si moodi ma wii wota yaw, wota fijirde. Sabu hay si ko ben on tigi maayi, hara ben debbo on maayi, si moodi makko newnaali mo yo yaw, na yo yaw. Wonaa yo yaltu ka suudu moodi makko, moodi makko newnaali mo, ɗum ɗo ko e haqqeeji moodi makko wonɗi e hoore makko jeyaa. No jeyaa e haqqeeji moodi makko wonɗi e hoore makko, dankagol moodi makko, yanganoo mo, ɓorde e defugol, haa e wuppugol, haa e lootugol suudu ndun, haa e moƴƴintingol danki ɗin, haa e ne'ugol ɓiɓɓe ɓen, si tawii ɓiɓɓe ɓen heɓaama. Ne'a ɓe needi Lislaam, nde wonnoo rewɓe ɓen, si ko haqiiqa on non, ko e rewɓe ɓen yo ɓe wonu ka cuuɗi, ɓe demba ton, ɓe danko cuuɗi, ɓe moƴƴina ton, ɓe ɓuttina, ɓe waɗa suudu ndun frigidaire ɓuuɓundu yep. Gorko on yalta yaha Madina, gerdoya ton e sareetiji, woopa ɗum ton, kote kote gerda ton haa heɓa goɗɗum adda. Inna hino ko ñaameten kon, hino ko ɓornotoɗen kon, hino ko ñawndorten kon. Debbo on kañum kadi kippa suudu ndun. Kono si tawii wonii ɓe fow ɓe yalta e bimbi, ɓe yaltida, ɓe yaada Madina, mo ɓe ɓokko ton cooƴi e nduggu haa ɓe arta kadi ɓe fotta, ɓe fottita kiikiiɗe. Ɗo kara han suudu ndun ndu dankorte. Si tawii debbo on alaa ton, ko goɗɗo goo lontii ɓiɓɓe ɓen, ko dankiiɗo ɓe woo, ɓe anndi ko on woni neene. Ko on ɗon wonata yurminteeɗo, ko on wonata ñemmbeteeɗo. Si on ɗon naa jogiiɗo jikku moƴƴo maa diina kelɗuka, ɓiɓɓe ɓen ko état o, ko on ɗon ɓe jokkata. Ko ɗum hannde yirbini cuuɗi buy. Naa non ka men ɗoo tun goy, problème on no haɗoyi e nokkel ɗin fof, hay ka leyɗe Aarabuɓe. Rewɓe ɓen hakken ko ɓe bunginaa, ko ɓe yeke yeken naa ton kadi, haray ɓe a ƴette e leyɗe goɗɗe goo e golloowo ka nder suudu. Ko loota suudu ndun, ko defa, ko wuppa, ko janko fayɓe ɓen. Neenira on tigi on, ko heɓugol ɓiɓɓe ɓen tun ko ɗum woni haaju mun, e ɓornagol jooɗo ndaara télé. Jooni non, paykoy koy, ɓen, ko heewi kon ɓen arooɓe alaa diina, maa ko diina fenande ɓe jokki. Ɓikkoy koy a taway ko jokki ɓen, ko koy ɗo, ko ɓen ɗon woni neene on. No hulɓini ko albala o moolanaaɗo, yo Allahu e heɓɓito en. No jeyaa e haqqeeji gorko on wonde e hoore ɓeyngu makko, yo yiɗu mo, yo danko mo, yo laaɓan mo reedu. So o yii mo ɓoylo, yo waajo mo. Hay gooto feƴƴaa waajeede. Yo aanan mo, o yiɗana mo kanka naatugol aljanna, o yiɗana mo daɗugol yiite, wano o yiɗirani hoore makko non. Ɓay Nelaaɗo maaki, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Hay gooto gomɗintaa gomɗinal timmungal ngal haa o yiɗana ɗimmooɓe makko ɓen ko yiɗani hoore makko. Haray luttuɓe, julɓe luttuɓe, ko oɗo ɓuri ɓattaade mo, ko oɗo ɓuri haande yiɗande, sabu ko oɗo ɓuri, o ɓurata heɓude nafoore muɗum. E haqqeeji ɗin no ɗuuɗi, kono en yonirra e ɗii ɗoo tawo, haqqeeji goo ko kafaaɗi, teddingol ngol, yiɗugol ngol, dankagol ngol, yurmingol ngol, waajagol ngol, fewnugol, ɓoositagol, ɗum ɗoo ko haqqeeji kafaaɗi hakkunde maɓɓe, e ɗii haqqeeji ɗaa hertiiɗi. Haray ɗii haqqeeji ɗoo, si tawii ɗi jonnitaama no haaniri non, galleeji men ɗi mbuttay, ɓunna yilon, ko Alla alaa intérêt hay huunde, ko yamiri en ɗii ɗoo yo en waɗ ɗi kon. Ɗii ɗoo fop nafoore majji on, si en waɗii ɗi, ko enen yiltitantoo. Si en salike kadi, lorra kan ko hombo ƴaaŋoyta? Ko enen tigi. Ko enen aray tampere nden yiltitantoo wano wonirɗen non hannde fewndo ɗoo. Wallaahi, galleeji ɗin no wuli. Ko waɗi, si ndaaraama e côté worɓe goo, taway hiɓe jogii ellaaji mawɗi ka ɓurdindingol sonnaaɓe muuɗum, ka anngal hajjitagol e dankagol, ka tertogol piiji ɗin nii. Si ndaaraama côté sonnaaɓe ɓen, no siforɗen nii, taway no yuppiti haa feƴƴiti sonnaaɓe ɓurɓe heewude ɓen, haqqeeji moodi maɓɓe ɗin hay 30% ɓe jonnita. Bal ɓurɓe anndaa ko woni haqqe moodi mum wonɗo e hoore muɗum. Ko fannin no weli, no huuwonireede. Si ɓernde, si duɗɗike, ɓernde duɗɗike ko fanɗi o, si Alla jaɓi, no ndaarde ko honto waawata ittiraade moode mum mone, tawa muusa e moodi makko, o ñoƴƴira ɗon, o seera buton on haa harta. Ɗum ɗoo ko ella moolnaaɗo, en tori Alla yo Alla ittan en ɗum ɗoo. Ɗum non ko ittata ɗum, ko yiltagol ka deftere Alla e ka sunna Nelaaɗo, jaɓa. Si wowlaama, ellaaji si wowlaama, tamo bee bugo oya. Yo on tigi yilto o ndaara kanko e hoore makko. Est-ce que ko ko wona ɗi ellaaji ɗoo, kanko o wonda e majji? Sonnaaɓe ɓen, wonde ko kamɓe watta haa gorko ɓoyloo. Si tawii sonnaajo on ƴettii gorko on, waɗii mo kanko siina, haɓɓitii heɓiray baatayaagal rewugol karamoko baatini. No woodi sonnaaɓe goo ko non ɓe haɓɓitoto yiɗeede nden, baatayaagal ngal, kumandagol gorko on, ɗum ko ka karamoko baatini ɓen ko ton ɗum heɓorta. Ɓe ndaara mbuuɗi ko ɓe yeeyoyi Madina kon fow, fayda ɓe fecca ɗi, ɓe fecca ɗi hakkunde, ɓe naɓa e karamoko no woni e honno wiyetee, e cuuru senngo hun, aray na mi ari hey, moodi an no ƴetti jiwo, gila o ƴetti o jiwo, mo addi mo o joɗɗini hoore an. O wulnani lan kati on o yaltinara non si tawi on wallaali lan. O inna problème alaa ɗoo, min sen laaɓondiri, e on o iway ɗoo. Gorko no hettirte Wonaa ɗum non, naa ngol laawol ɗon. Gorko no hettirtee ko dankagol mo, ko yiɗugol mo, ko ɗoftagol mo, ko jaɓɓagol mo, ko si fokkiti, o fokkitii ko ɗowtugol mo. Ko sonnaajo hombo moodi mum fokkitata ɗo Madiina? So o fokkitii, debbo on ɓornoo ara haa ɗowta mo haa ka dabugal kuuru. Inna on jaaraama, yo Allaahu reenu on, ayna on, yo Allaahu naɓu on, artira on e jam, yo Allah firtan on arsike, yo Allaahu arsuku on arsike laaɓuɗo, dagiiɗo, ɗuuɗuɗo, waɗaaɗo barki. Hara meɗen habbii on ga so Allah jaɓi. Sonnaajo hombo watta ɗum? Duuɗa. Nde Ummu Darda, sonnaajo Abu Darda on, ko e sahaabiyaat o jeyaa. Si moodi makko fokkitiino, o ɗowtana moodi makko haa ka dambugal. O wi'a, "Mi torike Allah, yo Allah reenu on, yo Allah aynu on, yo Allah dandu on albala'uuji ɗin fof, yo Allah udditan on arsikaaji dagiiɗi. Taw on addan men ɗo ko harmi de." Abu Darda ko yeeyaynooɗo ka maakiti. O innata on ɗaɓɓano men ɗo ko harmi addanon men de, sabu no meɗen waawi muññaade heege ngen ɗo, kono men waawataa muññaade yiite jahannama. Mi nanii Nelaaɗo no maaka, kala teewu ne'iraaɗo ko harmi, hay ko yiite ngen foddi e muuɗum. Sonnaajo hombo watta ɗum? Sonnaajo hombo moodi mum yaltita tun, o liɓa ko o joginoo ko fof, o doga. Si tawii o jogii mbuusun poore, o jaɓa mbuusun poore kun, o wi'a, "Yo, alhamdulillah, e Allah artiri on e jam, kono on tampaali, on hawraali ton e satteende, he, meɗen huli haqqe mooɗon, meɗen jooɗii ɗo tun, yon doga, yon yangano en. E, alhamdulillah, Allah artiri on e jam. On taw ɗo ko jam woni ga, alhamdulillah, gooto nawna ɓiɓɓe fof no jam, alhamdulillah, haray ko bisimilla, ko saɗi, ko tooli, arata piiji ɗi fof no regila, ena jooni on attoray fewnagol ngol tawo, mi naɓino ndiyan ɗan ka, on attoray nafagol ngol tawo." Ara, yani, ɗum ɗon surtinay taho kala kote kote ko wiyanoo to, ko on tigi wopondirno e sareetiiji, wopondiri e mabbanaaji. Ɗum ɗon o yegitay ɗum fof hannde kadi. Tawa piiji ɗin fof no regila. Si kuyerji ɗen no waɗa ka watteeɗo, ɗum ɗa no waɗa ka watteeɗo, ko piiji ɗin fof no regili. O hewta toon ɓiɓɓe ɓen fof, he, fotti taw habbe mo ñaama. Tan raɓɗo ɓiɓɓe fof tan mo naɓa to ɓe to, pottina ɓe haa mawɗo on o ñaama, o jooɗo, e o jooɗo takko makko ɗon haa o gayna ñaamude. Si tawi ko ndiyan o hatonjini, o ɓannana mo, si ko lanɗan o ɓannana mo, si ko ñama ko ɓannana mo, naa ko woni o, he, o lanɗana araali ga, he, kuyere honto woniri, he, ɗum ɗo honto woniri, ko ɗo ko ewnagol. Si tawi sonnaajo no warrude noon, tawa sonnaajo on attoto moodi muɗum ka kayborru ka danki, moƴƴina haa moƴƴa habbo moodi mum. Haana sonnaajo tawa moodi makko ɗaanoto, atta o hewtude. Wonaa ko haani. Sonnaaɓe goo ƴettay ɗo taabu, e ma honno wiyetee, pilato on tumba ɗon bananaaji, ma tumba ɗon leemunde, ma mango, jooɗoo ka taraw ɗo, wifinoo ɗon haa e 22 heures. Yaha tawa moodi mum wuri, e yangori no fayɓe haɗaanike. Woni no waɗani julere no ɗaani noon tiwɗo. Noon ti hunduko, wallahi. Albalaw. Tawa noon kun ɗon kun ko woni yeydire ko fof si hawtaama, tawa yonata 200 000. Valeur de 200 000. Kono, so a wii a ittay kun e juuɗe makko, wonki kin ɓuri welde fii ittugol ɗo. O anndi wonaa kun wona e ndal. Ko jotto ɗo jooni o jalida e sukaaɓe. Ɓe ɗo nana, "E, jaydan kaari yon ɗo. Mi wariima yiide." Ɓe ana kun ɗon. Ko dakmitoto ɗon e haala ɓen ɗon, ɓe jodda ɗon, ɓe wifude ɗon, ɓe wolda ɗon, ɓe jolda, ɓe jawra. Ɗum ɗon no ɓurani ma hay so a addani mo 1 million. Ɗum ɗo ko ella, batayaagal naa no heɓorta. Ko debbo hombo watta sifa ɗum ɗon? Ko mi anndi waɗa ɗum ko Sénégalais ɓe. Sénégalais ɓe, si ɓe anndi moodi maɓɓe no arde. Ko saa'i ko ɓe, no ɓe moƴƴinta suudu ndun, ɓe moƴƴintinno, ɓe préparo, ɓe waɗa cuuraay, ɓe waɗa ɗum ɗo, ɓe waɗa ɗum ɗo. Si on tigi hewti, hay si tawi ko piyanooɗo ka laawol to, o talla, o yenna neene e baaba, so o hewti, o naati ka suudu tun, haray aduna on fof waylalike mo. O wonti, o naati e nder frigidaire, ɓuttay, o yejjita kala ko waɗanoo. Kono enen sonnaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, si ko ɓe jaɓɓorta on tigi tawa, ko wi'ugol facture courant addanooma ɗo, wo yoɓaali ɓe taƴi, ɓe taƴi courant on. Ma ko paykun mon kon, hannde no barmini paykun kawtal ɗo. Haray on tigi ñaamaali. Albalawji ko waɗi ko fof, ko ɗum o fuɗɗorta taw. Ɗum ko anngal pinal. Sinaa ɗum acci taw moodi ma taw haa o ñaama, o fowto, o foofa. Si tawi non woodi ko waɗi ton e albala'uuji, ko waɗi ka nder suudu no ndaaron ɗo, e hoddiro Allah ɗo huunde kaari no waɗi ga, kono min ettike no ɗumannora, en natta haray ta e maapa. Kono yaltugol on tigi tawa ko ɗon tawa jaɓɓorta on tigi. Wallahi, rewɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ɓe finana no ɓe dankora gorko. Ɗum ɗo non, ko heewi ko gorko on, on ta satisfait. Ani albala on aray no ɗuuɗi. En tori Allah yo Allah o faamin sonnaaɓe men ɓen, no ɓe jogora moodibo maɓɓe. Enen kadi yo Allah o arsuku en waawugol jontugol haqqeeji maɓɓe ɗin. On acca hakke yewtere nde juuti nde metti. Kono non wallahi koko muusi ittata ko muusi. Koko muusi ittata ko muusi. En torike Allah yo Allah o moƴƴin galleeji men ɗin. Yo Allah waɗu barki e zurriyaaji men ɗin. En torike Allah yo Allah o ɓuttin galleeji men ɗin. Yo Allah waɗu en enen worɓe ɓen ɓuuɓan ɓernde sonnaaɓe men ɓen. Allah waɗa sonnaaɓe men ɓen kadi ɓuuɓan ɓernde, waɗa ɓe ɓuuɓan ɓernde men, waɗa en ɓuuɓan ɓernde maɓɓe. Yo Allahu arsuku en yaajeende e neweende ka ngurndan men ɗo. Yo Allahu arsuku en wuurugol ka galleeji meɗen, wonde Rasulullah sallama e sahaaba muɗum wuuruno ka galleeji men, hara ka galleeji muɗum, hara galleeji men ɗin ko heewuɗi tew liimaanu, ko heewuɗi tew diina selluka, ko heewuɗi tew ɓuttu e nafoore. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyil amin. Ko ko yewtaa ɗo, ko non woniri. Ɗum non haray go en fof meɗen en yewtaama, worɓe ɓen yewtaama, sonnaaɓe ɓen yewtaama. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo arsiku en nande huutora. Ɓay yewtereeji ɗin haray no laaɓi poy. Min e hoore an, mi wonaa waɗoowo taaliq ndee ɗoo yewtere. Alaa ko ɓeydee hen. Jooni ko tolondirten, ɓe yeetike en kadi solutionji ɗi. Solutionji ɗin ɓe maakani en ko anngal janngugol. Yimɓe yo ɓe wakkilo ɓe jannga. Haray non no jeyaa e ko malinta banu Aadam, si yewtere sifa ndee ɗoo waɗaama, o ndaara ko tawata kanko ɗum ɗon ko geɓal makko, o ƴetta o ndaara no o wattira ellaaji ɗin. Si tawii ɗum ɗoo ko moƴƴereeji wowtaaɗe ni ko jikku makko, o toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabintin mo e muuɗum. Si tawii hawri woni wonaa jikku makko, haray himo waawi heɓɓitaade hoore makko ila hannde. En weltanike ɓe, en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala. Haray jooni hiɗen feƴƴude ka lannde. Lannde ɗen non, haray lannde arii gaa, si joom mum en nanaali ɗe jaabe, haray ɗe yewtaama e nder yewtere nden, ɓay haray wonaa en tonnguɓe tun, tonngen jamaa on. Ɓee ɗoo wi'i wonndema si tawii gorko faalaama resude sonnaajo, tawi non on sonnaajo mo o faalaa resude waɗii hijaab, maanaa o waɗii niqaab, ko adii o jommbeede. Mbela no shar'inaa Lislaamu on no newni nde gorko on yi'ata yeeso makko ngon, o annda mbaadi makko ndin, maa nde o yi'ata yoga e ɓanndu sonnaajo on, embere maanaa ŋari makko kin? Haray ɓe maaki yo Docteur Mouhamadou jaabo ɗoo ngal ɗoo lanndal e yarhamakumullah. Si tawii gorko ƴamii sonnaajo buumiiɗo, hari o anndaano mo ado o buumaade, sariya on no newni, no yamiri, no rerɗini, yo yii mo, yo debbo o, yo buumitano mo. O yi'a yeeso makko ngon, no sella ka o yi'a kadi beleeji makko ɗin, no sella ka o yi'a juuɗe makko ɗen haa ka fuutorɗe, haa ka coɓɓuli juuɗe. Bal no sella ka o itta tikkawol makko ngol, suka on annda sukundu ndun hindu juuti kaa ndu juuta. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam maaki, si goɗɗo e meɗen ƴamii debbo, yo o ndaaru e debbo on ko noddata mo e resugol debbo on, ko wakkilta mo resugol debbo on. Jaabir wi'i, felliɗo hadiise on on, o wi'i, mi ƴamoyi debbo, e mi suwati, mi suuɗoo mo e nokku ka tawata o ittoyay, e on no wiyetee, o ittoyay niqaab makko on, maanaa ko buubi yeeso makko on, haa mi yi'oyi Kuntu atakhabba'u laha, miɗo suuɗoo nokku go mi bakitoo. O bakiti haa o yi'oyi yeeso debbo on. O wi'i, haa mi yi'oyi e debbo on ko wakkilimmi yo mi jombu mo. Goɗɗo goo kadi ari, wi'i, Nelaaɗo, miɗo ƴamude debbo jeyaaɗo e taakamɓen ɗoo. Nelaaɗo maaki, ene a ndaarii mo? O wi'i, owoye. O wi'i, yahu ndaaraa mo. Sabu na rewɓe taakamɓen ɗoo, woɓɓe e maɓɓe ka gite maɓɓe goɗɗum no ton. Idan haray ɗoo wi'aama yo o ndaaru e suddiiɗo on ko wakkilta mo jombugol mo. E happaaka ɗoo, kono haqqille no happi. E wonaa ko zahiriyankooɓe wi'i, zahiriyankooɓe wi'i yo no dagi ka o yi'a ɓanndu makko ndun fow, si wonaa hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin. Bal woɓɓe no e haa wi'i, hay buse ɗen himo waawi yi'ude ko yeeso ɗon woni o feƴƴata, ɗon woni sens interdit o. Kono ko selli kon naa haa ton kadi. Ko waɗi si tawii yettosoojo yehi haa yi'oyi ɗon no gasa feƴƴat, o feƴƴay jooni ka gite, junngo ngon kadi memay jooni. Kono non no wi'irɗen non, wodde daande nden ɗo heɓi dow gaa, himo waawi yi'ude ɗum ɗon fof. Si tawii yeeso, o yi'ugol yeeso ngol tun, ɗum tun gaynanii mo. Yeeso ngon ko ɗum hollata ŋari ki. Gite ɗen, e noppi ɗin, e kinal ngal, e hunduko kon, e ñiiƴe ɗen, fayda ko ɗon ŋari kin woni. Tawi gite ɗen no njanɗi, no rawni. E ko rawni kon no ton, ko ɓawli kon no ton, gite ɗen no laɓa. Kinal ngal no moori. Eyo, tori ɗin no hawri ɗi semba haa ɗi wayliti. Haron kama. Cigarette no harmi. Ayo. Voyage yaasi. Ma so voyage yaasi dagi. Ko ɗum wowluɗen jooni. Sonnaaɓe ɓen, juɗagol ngol, si tawi woni ɓittende ari ka galle, no sella ka ɓe njuɗo, si tawi hiɓe ɓorni conci Lislaam, wonduɗi e teddungal e mokobayaagal yamiraaɗi ɗin, tawa kadi ka ɓe woni ɗon, hulaaka awa ka hettotoɓe ɓen arata kapita ɓe ɗon. Tawa ɓe weɗodataa kamɓe tun e gorko gooto e kamɓe debbo gooto, ɓe wona ka wirni, ka lonjoyi, ka tawata gite renta. Hara anndaaka ko wona e feƴƴineede ton. No moƴƴi kadi hara yo eto hara na kanko voyagata. Ko ɓuri moƴƴude kon ɓen sonnaaɓe wonɓe voyageude, yo ɓe ndaaru si ko jogiiɗo moodi, o yo moodi makko, yo nel moodi makko. Moodi makko yamma kono noon moodi booɓe goo si yahi, anndaa si fo artoyay. Almuhimmu yo eto, ma o jonnora ɗimmooɓe makko worɓe soodooɓe sifa marchandise ko sootta kon, fii kala ɗum kadi problèmeji no woodi e muɗum haa feƴƴiti. Kono ɗoo yo eto hara na kanko yahi. Si tawii ko taƴugol ɗon yeeyita ɗon, haray na ella. Kono ngol yahugol ɗoo, surtuɓe ɓen noon ɗum satti e maɓɓe haa ko ɗum waɗi ɓe suttaade ɓe, en tori Allah, Allah ta suttin ɓe. Sutti yahugol arta ɗoo ƴawa, e ɗoo e raf katti gesal ful. Ɗum haray no metti fii haa ka wiyetee ɗum waɗataake. Kono ɗoo yo on tigi rento ɗoo. Annden ɗoo en fokku ko laakara ɗoo fokkutuɗen, ko on tigi yooɓii ton woo e golleeji moƴƴi, e accugol ko haɗaa kon haray no fantinay. Oɗo lanndii o e bolondaa makko o. Hiɓe jogii problème molnaaɗo. Bolondaa makko on ko bolondaa yaajuɗo. Kono ɓe yurmondira, ɓe wallindirta, fayda kadi pottal alaa hakkunde maɓɓe. Ɗum wonti problème. Ko honno noon ɗum ñaawi, honno ɗum on problème ɗon iwrata? Ɓayɗen anndi e bolondaa ko ɓe ɗuuɗi woo, ko ɓe ɗuuɗi. Si tawii ɓe yurmondira, ɓe wallindirta, ɓe fotta, konngol maɓɓe naa gootol, ɓee ɗoo ko ɓe gollitirteeɓe. Ayɓe ɓen aray sora e noppi oo ɗoo inna ko gaño maa on ko kaari. Ɓee to kadi ara wowlana oo to. Ɓe buɓɓindira ɓe ɗon. Ɓee ɗoo, ɓe wonay tun tampuɓe. Ko waɗi? Ɓe wonay sennditiiɓe. Woɓɓe goo pooɗa naɓe a witto goo to. Inna aray ga menen ɗoo ko en gooto. Woɓɓe goo kadi ara ƴetta ga witto naɓira to. Anndi jooni ko bolondaa, kono bolondaa on woni bonondaa. Jooni ɓee ɗoo ko honɗum solution oo ɗoo problème? Ɓay si ɓe luttirii non, ɓe wonay haa ñande Alla ronti leydi ndin, ɓe gaynataa goɗɗum. O bolondaa siforɗo nii, ko ɓe ɗuuɗi woo, ko ɓe ɗuuɗi, ko cuuɗi maɓɓe ɗin ɗuuɗi woo, ko ɓe ɗumanni woo, ɓe gaynataa goɗɗum. Ko waɗi, Ɓe wonay senndaaɓe hakkunde woɓɓe goo. Ɓe yeɗa ƴetta witto, ɓe ƴetta witto, ɓe ƴetta witto. Jooni pittun yaaro kun feere kun, kun gaynataa ko waɗi kun bakoy woɓɓe. Ɓee to kadi ko non, hino anndi ko woɓɓe baki ɗum. Ko menen noddi on ɗo, ko menen baki on ɗo. Kammo bee ka yaari ton, ko fewjantee ɗum. Si tawii no ɓe woni nokku ngootun kamɓe, ñannde goo kamɓe kadi, awa, hay si ɓe fewjanaali woɓɓe goo, kono ɓe wonay fewjodeteeɓe. Jooni hara ko wi solution on ɗo, solution on ko yo ɓe wonu yurmondirɓe. Ɓe wona wallindirooɓe. Haajuuji maɓɓe ɗin wona gootu, tawa si goɗɗo heɓii ko weltini ɗum, ɓe fof ɓe weltoto. Si goɗɗo heɓii jawdi, ɓe fof ɓe welto. Si goɗɗo heɓii ganndal, ɓe fof ɓe welto. Si goɗɗo jibinanaama, ɓe fof ɓe welto. Si goɗɗo heɓii teddungal, ɓe fof ɓe welto. Ɓe muññondira. Kala ɓe yiɗaa no naɓida, no nanondiri, no woodi mo bee ko muññi e oya. Sabu no mo bee yi'a e oya ko mettata. A wondataa e goɗɗo duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 10, duuɓi 20, tawa ko ko welete tun yiɗaa e makko. O faljaali e ma hay nde wootere, o bonnanaali ma hay nde wootere, hay buy, waawataa wonde. Ko muññal, ko muññiiɗo woo, ko on woni wawɗo. Ko muññiiɗo woo mooɓata, ko mooɓuɗo woo gaynata. Donc, si ɓe wona yurmondirɓe, wallindirooɓe, muññondirooɓe, yarlondirooɓe. Jippitiiɓe tawa ɓe wi min ɓuri an alaa, min ko min woni kaari. Ko woni ɗum kadi ɓe fottataa abadan. Haray ko ɗum wasiiɗen ɓee ɗoo, fii yo ɓe, oo ɗoo, nde ɓeynguure ɗoo, fii yo ɓe retrouve, yo ɓe yiitudu, fii yo problèmeji maɓɓe ɗin yo ɗuyto, ko bee ɓe jogondira, ko bee ɓe yarlondira, ko bee ɓe accana gasooɓe fewjude ɓen fewja. Luttuɓe iwtira ɓaawo ɗum, tamo bee wi ko konngol mum ngol tun luttata. Si on tigi wowli, si ɗum ɗon jaɓaaka, haray ko gere, ko problème. Si naa ɗum, on tigi ronka jaɓande on ɗon, siɗɗo makko o jaɓanoya jaasuɗo on ɗon, tawa feere alaa. Haray ko ɗum ɗon woni ko on ton no metti fii non. Sonnaajo, ko goɗɗo lanndi fii sunu. Ko gorko lanndori non. O wi'i, si tawi ɗon hata Lanndal no ari ɗo ko sonnaajo, Allah jarribi. Ko heewi ko yimɓe moƴƴi ɓen Allah jarriboto ɓe tawa haa ɓe sikka kamɓe Allah ɓe haɓi. Ɓe Allah ndarndo en tawa, est-ce que ko wi'uɗen yen gomɗini ko, ko goonga ka, ko fannin no weli? On anndi ko tuma wuli woo anndotoo positionji ɗin. Fannin sattaali. Ɓe wi ko, "Fama akthara al-ikhwani hina ta'udduhum walakinnahum fi naibati qalilu." O wi siɓɓe wiyeteeɓe no weldi ko siɓɓe ko menen, ko menen ɓe ko men gootum. Hara fewndo ka weli ɗon, ka newende woodi ɗon wo, sa limi wi'ooɓe ko en siɓɓe ɓen, a miɗo yiɗu ma, a lintay ɗum haa ronka. No ɗuuɗi haa. Woyi ko tuma satteendeeji tampi, satteendeeji tampereeji tuma ɗum ari. E criseji ari, nanngal ari, sonja ari. A tawa tuma sa limi ɗon wi'ooɓe ko menen o ko men siɓɓe ɗo, min o meɗen weldi. A taway ko seeɗaaɓe ni. Oɗo sonnaajo, ko mo Allah jarribi, o yo o ɓorni o conci l'islam, o waɗi hijaabu, o wondi e moodi makko, kono moodi makko immii ɗo, yahi Mauritanie to ɗaɓɓugol ganndal, o acci mo ɗo. O acci mo ka galle ɓe makko. Kono yumma jiwo on faamondiraali e jiwo on, yiɗaa ko jiwo on ɓorni kon conci lislaamu timmuɗi ɗin. Yumma makko lorri mo moƴƴi haa hay seeki conci makko ɗin, naa nde wootere kadi, naa nde ɗiɗi. O wi'i ɗin ɗon conci ɓaleeji, conci nigaabu, buumugol yeeso, ɗum naataaka nder galle ɗo few few, no wuuree no maayee. Tigi on tampinii mo muraadu moƴƴuru, ɓe seeki conci ɗin, jooni non alaa fayda hay ko o watto. O alaa ko o ñaama, o alaa ko ñammina ɓiɓɓe makko ɓen. Moodi makko ko jannde yahi ko Mauritanie kadi, ɗen anndi bourse alaa, tampere no woodi. Jooni o, si tawii wono sella, sellana neɗɗo annduɗo fii o sonnaajo ɗo, anndi maapaare makko nden, si no sella ka toranoo mo julɓe ɓen, o heɓa ko o ñaama, o heɓa ko o sooda, ko o ɓornoo, kanko e ɓiɓɓe makko ɓen, haa tuma moodi makko ɓe humpondiri, tuma moodi makko ari, haray si tawii ɗum no sella. Tawan ka sellugol no sella. Ko yimɓe tampuɓe, julɓe tampuɓe, tawa hiɓe jogitii diina. Ko ɓen haani wallude, tawata so a ittii, a jonni on tigi, O ƴettataa ɗum o yettira Allah. Ko ɓen haani wallitaade. Ene woodi woɓɓe goo, so a ƴetti sadaka a jonni ɓe, ɓe waawi ƴettude ɗum, ɓe fii, ɓe sooda cigarette, ɓe fiina. Maa ɓe waɗira ɗum piiji bonɗi. Haray oɗo ino haani wallitaade, yo eto kanko annduɗo fii makko on, o hollindira mo e gasooɓe wallitaade mo o, ɓe wallitoo mo. En tori Allah, yo Allah wonu ballo meɗen, wona ballo makko. Fii ɓantugol juuɗe ɗen ka nder julde, ɗe no habbira, haray ko e nder darɗe ɗen fow. No ari nokkeeli tati fottaaɗi wonde e juuɗe ɗen ɓantete e muɗum. Ka habbiraango arano, juuɗe ɗen ɓantete. E ka habbiraango yahugol ka koppi, turagol. E ka ɓantagol, si on tigi wi ka rukuu, ɗiɗo nokkeeli tati. E hadis Ibnu Umar on no ari, hadis selluɗo, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no ɓantano juuɗe e ɗiɗo. No ari e nokkeeli goo, hadisaaji, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kala ka o ɓantotono, maa ka o turotono, maa ka o sujjayno, maa ka o jottotono, fow o ɓantayno juuɗe ɗen nde mo habbira. Hadisaaji goo arɗi e ɗum ɗi, goɗɗi goo no selli, goɗɗi goo sella. Hadisaaji goo no ari wonde himo waɗaynoo ɗum. Laalla, wano Ibn Abdul Barr, Imaamu Nawawi, hiɓe wi'i hay huunde sellaa e ɗum, kono no selli, ɗo ton ko selli. Habbirgol, townugol juuɗe ɗen ka sujuudu, so o jotti ka sujuudu, maa si mo yahande sujuudu, no ari hadisaaji goɗɗi goo, karamokooɓe goo hino sellindi. Kono ko tanƴinaa wonaa sowno waɗayno ɗum, ko wonde o waɗayno ɗum. Wa ala kullin, townugol juuɗe ɗen, so on tigi o townii juuɗe ɗen, ka habbiraango arano, townii ka yahugol ka koppi, e ka ɓantagol, maa ka immagol ka tayya, haray si o yonino ɗum ɗo, ɗum no moƴƴi. So o waɗii wonde yahugol ka sujuudu e immagol ka sujuudu, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wanno ɗin ɗon fow. O waawano hoorugol suumayee feƴƴuɗo on, jooni non sabbude suumayee darike, ko honno o gerdata? Si tawii mo waawi hoorugol fewndo ɗo, ko yo yoɓu fewndo ɗo. Wiyataake, woɓɓe inna ko suumayee yoɓataake sabbude suumayee, naa goonga. No yoɓee ɗo haa ñande 29 sabbude suumayee. Ko ñande 30, ko ñande 30 on yeddondiraa, ɓay ko ñande sikke si tawii on tigi no hoora maa hoorta. Hay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, si tawii on tigi no e korka jokkondirnooka, himo waawi hoorde nde ñande. Idan yo on tigi, tawi o waawi nganto ngon ko haɗunoo o hoora suumayee feƴƴuɗo on, nganto ngon iwi, ko yo hooru. Fewndo ka nganto ngon iwi, wota a ñawli, fewndo ka heɓuɗaa, ko a yoɓu. Wota ñawlo haa gayna heɓa ko yoɓiraa, jooɗɗaa fankaa ɗon, sini majjiri ma. Jooni cellal makko ngal naa kanko jeyi ngal. Si tawii ko anngal cellal o ñawlornoo suumayee feƴƴunoo ɗum, Allah sellinii mo. Himo anndi kadi ko hawnde o sellata. Hara ko fewndo ɗum tigi tigi o haani yoɓugol. Si ko fewndo si mo waawi. Si tawii o waawataa kadi hoorde fewndo kadi fayi. Wonaa yo wi'o etay de. Si suumayee aron no mo waawi hoorde nde yo hooru. Kono fof si ko balɗe seeɗa o heɓi hoorugol e mayru, ɓeru ko heɓi feere hoorugol mayru, o hooro e mayru, ñamande e lutta ɗon. Si mo tanƴini, o ndikkay nden nawnaare ɗon. Tawi o ndikkoyi wo,